الشيطان الرجيم دو سيمور ande heewi fayidaaji ene jeeya e fayidaaji mayre so tawi Allah waɗi aɗa lootode saɗa yiɗi ɓayde kay ene ɓayna imi ende ɓayna so tawi hakkunde aya fo a lombi ɗon sujino ene ɓayna ɓayra mawde kay wona seeɗa yiɗɓe ɓayde ɓe nde nafana kay nde waɗi fayida kay kayre wiyete jombajo ɓurano kayre woni sababu jippade nde nde Allah wi usjudu lirrahmani tujjane Allah qala kuffaru makkata marrahmanu farrahmanu fa ankaruhu ɓe jeddi ɓe mbi rahmanu ala wa qalu la na'rifu arrahmana illa rahmana al-yamamati minen alamu min gandini wi rahman so wana rahmanu al-yamamati onon ko musaylamatul kazzab wiyete noon Allah wi ɓe mbi ɓe ganda rahmanu mi haalan ma hol yon bismillahir rahmanir rahim fabi jiɗi noon o wi ko capantete go fabi wona simode capantete go fabi wona simode bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah arrahmanu so ganda Allah arrahmanu wiyete rahmanu allama alqur'ana mo ganduɗa so welama andina qur'ana belaɗo so welama jangina qur'ana on wiyete rahman mbimi allama gandinowo mo wela alqur'ana qur'ana on wiyete rahman gandinowo mo wela arrahman ko wiyete rahman woni arrahman allama man sha alqur'ana gandinowo mo wela qur'ana o wiyete rahman khalaqal insana o tagi neɗɗo allamahu o jangini neɗɗo o albayana kalgol o wi ashamsu o wi rahman gandinowo mo wela jiyaɓe mum neɗɗo e jinne e maleyka e ko wana ɗum fof a faami ko on wiyete rahman ashamsu o wi nange wal qamaru e lewru bi husbanin ene doga e fodde mumen goto en fof ne doga e fodde mum o wi habrama rasulu sallallahu alayhi wa sallam jabir habri hadis o wi rasulu janganino min arrahmanu ha gas mo huccite amen o wi mali arakum sukutan o wi mi yi on oɗon deƴƴi lil jinni kanu ahsana minkum o wi jinneji ɓuri moƴƴude moɗon raddan duttugol saabu ma qara'atu alayhim hadhihi al-ayata min marratin fa bi ala rabbikum arkaziban mi meeɗani jangude mabɓe oɗo aya e laawol mbimi fa bi ala rabbikum arkaziban so wona ɓe jaabo nde o wi noon nde hefereɓe mbi innama yu'allimuhu basharun ndi ko neɗɗo jangini nelaɗo Allah والنجم أوي هودر والشجر الذي يسجدان إن تجنا الله والسماء أسمان ورفعها أبمتي أسمان ووضع أولني الميزان كويت بيس الله تبتني دل والكوبا إن الله تدعو بلي أرن باس أونياد في الميزان بيس الذي وأقيم الوزن نيمني بيس بالقسط إن دل ولا تخسروا فتبرتني الميزان بيس والأرض ليدي لينا وضعها وتبتني ليدي وتبتني
diine lil anami wonande binde yimɓe jinniɗi eko wona ɗum fiha ene leydi he fakihatun ko wiyete muyanteje wan nakhlu e tamaroje ɗe ganduɗa zatul akmam anani dey jomiraɓe comli wal habbu o wi gaweje zul asfi ɗe ganduɗa ko baɗɗe ñaay ko warray hani e bermiri fa bi ayyi ala i hol fo nemaji rabbikuma jomon onon jinneji aywa tukazibani ɗi pennoton khalaqal insan Allah de tagi neɗɗanke o tagi neɗɗanke o min salsalin koye loopal ngal ganduɗa ko dillowa loopal ngal kal fakhari way kono bandu loopal defangal ni wa khalaqal janna o tagi bamum jinneji hono masalan iblisa min marijin koye norgal min narine jeygol norgal jeygol ko hen o tagi masalan anani de iblis abi ayi ala i hol fo nemaji rabbikuma jomon onon yimɓe jinne to kazibani pennoto Allah wi rabbul mashriqayn kanko woni jeyɗo funnangeji ɗiɗi funnange dabbude e funnange ceeɗu anani de wa rabbul maghribayn kanko jeyi fu hirnangeji ɗiɗi hirnange dabbude e hirnange ceeɗu fa bi ayi ala i hol fo nemaji rabbikuma jomon onon yimɓe jinneji to kazibani pennoto marajal baharayni kanko woni nelduɗo maaje ɗiɗi kanko woni dendinɗo maaje ɗiɗi maayo masalan welgo e han yal taqiyani eɗi kawra e tawde wotere baynahuma ene hakkude majje noon barzakhun ko wiyete masalan baras e hattan Allah la yabghiyani ɗi bewodirta hay woto hen jillodirta e wongo ngon fa bi ayyi ala i hol fo nemaji rabbikuma jommon onon yimɓe jineji to kadibani pennoto yukhraju minhuma ene yaltine e majje kanje maaje ɗiɗi ɗe pop walla won hen woto tan yaltinte allu'lu ko wiyete kanŋe lu'lu woni ko geccan woni hay ma men goɗɗo kanŋen hen wal marjanu e kanŋen wiya marjan fa bi ayyi ala i hol fo nemaji rabbikuma jommon onon yimɓe jinneji to kadibani pennoto wala hul jawari ko Allah tan wodani laade al munsaatu ɗe ganduɗa ko puɗɗade fil bahri e maayo sa yi laade ɗe mawnugol men kal a'lami mbayi kono kaaƴe mawɗe e ɓamtagol fa bi ayyi ala i hol fo nemaji rabbikuma jommon onon yimɓe jinneji to kadibani pennoto kullu man alayha kala ko woni leydi e mumante won fanin koko halkoto ko yabqa heddo tan wasa halkade a wajhu rabbika yeso jomi zul jalali jom masalan mangu wal ikrami e teddugal wonande julɗo teddinowo julɗo o mo ganduɗa ko kattanɗo ma ala ko ronki o heddo on goto ko heddi fof ko wana kanko maya ala faati ɗum woni fa bi ayyi ala i hol fo nemaji rabbikuma jommon onon yimɓe jinneji tukazibani pennoto yas'aluhu ene ñaagomo kanko Allah man fi samawati ɓen wonɓe asamanuji wal ardi ko wone leydi fof ene ñaago ene kato jini nguura ene ñaago alal ibadati wal rizqi wal maghfirati wa ghayri zalik ko wone leydi ko ene ñaago ko ñaami e ko yari e kafragal ko woni dow malaikaji kañumenne kadi ne ñaago anani de قال ابن عباس أهل السماوات يسألون المغفرة ملائكة غوندي أسمان نياغوتو كو كفرانغال ولا يسألون الرزق دي ونو دي نيامتا دي نياغوتو كو أرزق وأهل الأرض يسألونهما جميعا وندي ليدي نون ان نياغو كفرانغال ان نياغو كو ويتي نيام وقال ابن جرير وركو غوتو ويتي تسأله الملائكة الرزق وي ملائكة دي نياغو الله أرزق كون دي نياغانتو كو لأهل الأرض دي نياغونو يمبه فسؤال خير الدنيا والآخرة صادر من كل من أهل السماوات أو أهل الأرض وي نياغادي مجر أدنى إلى آخرة إن جولا إكالا وان بي ليدي إن جولا إكالا وان بي أسمان وفي الحديث إن من الملائكة ملكا أيوة له 4 أوجه ملائكة غوتو إن جوغي جيسني وجه كوجه الإنسان يسو ووتو ويكون يسو نتنك يسأل الله تعالى الرزق إن نياغو الله أرزق إن نياغو نولي بني آدم ووجه كوجه الأسد yeso wongo way kono yeso barodi yasalullah ta'ala rizqa lisibai en nyaagono Allah arziki wonande ngati wa wajhun ka wajhi sawr en hen kadi masalan yeso mum ko wayre yeso ngari ni yasalullah ta'ala rizqa lil bahaim en nyaago Allah anande wonde mumante won malaika odo jigi yeso way kono yeso tusalni yasalullah ta'ala rizqa lil dayri kala ko diwata en nyaagono dum Allah di odon malaika nan asamaani woni yasaluhu en nyaago Allah man fi samawati ben wonbe asamanuji wal ardi e malaika e leydi yimbe wonbe leydi fa bi ayyi ala i hol fo nemaji rabbikuma onon
joomon onon yimɓe jinneji to kadibani ɗi pennoton ha fa nani ɗum woni noon anene eyyo kulla yawmin kala ñalawma yo ñalawma kala waktu yo waktu huwa kanko Allah fi sha'nin omo e alhaali mo woni mum e amru yadharuhu ala waqti ma qaddarahu omo ane alhaali mo feññinta ɗum e ko hawre hoddi makko to asal ko min ihya in wonɓe wurnata kala saha wonɓe warata kala saha wonɓe teddinta kala saha wonɓe hoynata kala saha wonɓe alɗinta kala saha wonɓe wasnata kala saha wonɓe norto kala saha wonɓe rokkata kala saha e ko wana ɗum yas'aluhu man fi samawati wal ardi لما ورد وي أن الإنسان يخرج منه في اليوم والليلة إن يلتئ أنك مثلا جمع إن يلوم إن يلتئ مكو 24,000 نفس إن يلتئ مكو وجنا جنوغاس إن يفوفان نتفوف إن فوفدم 24 ير كلا 24 ير نتفوف إن فوف وجنا جنوغاس إن يفوفان إن وجنا جنوغاس إن يفوفان في كل نفس كلا هن فوفان ونeddo fof tuhmalu 100,000 e der fofan go woto e aduna he ujunnaaje temedere na wona reedu wo yuladu 100,000 kala fofan go neddo fof e der aduna he ujunnaaje temedere neddo ne jibine ويؤذ 100,000 kala foofango neddo foofe aduna he ujunnaaje temedere neddo ene teddine ujunnaaje temedere neddo ene koyne ويفرج عن 100,000 kala neddanke gonnodo e cadele ene newnane ujunnaaje temedere neddo e der foofango foof woni kullu yawmin huwa bi sha'n وفي رواية في كل واحدة 600,000 والرواية قد ويكو علاكو فوفانغو فو أجناجة تيمد جيغم نتن جيبيني أجناجة تيمد جيغم نتن ونريد وحكي أن ابن الشجرة غوركو غورتن ويني كان يقرر في درسه هذه الآية وميدينو أمو جودي درس مكو ندمب جودوريني أمو نيمنا درس مكو أمو جنجينا هندو جنجينا بابرال غورتن وي خضرو أري مكو وني فلو تاني بورني چايمو داري يسو مكو ويچرن بودنا نامدو بتايدي أري كل يوم هو فيش بيدا كلا وقت الله وانكو وني دوني نون بيدا بودنا نامدي قلت الله هل سهاجين هل الله وني قلت سهاجين من كن بدني قلت الله وني وقال له ما شأن ربك اليوم قل كوني الهالي جوامحا فأدرق برأسه شيرنا كون كان ونن توري رنك أندل شيرنا السج do ceernal saggi tan waqama mutahayyiran ummi wayno bemdoni tan faati der galle fanama lewi e leso mum dani do dani do fara annabiyya sallallahu alayhi wa sallam fi manamihi kanko ceerno o yi nelaadal e der ko hoydani ko o hoydi hen nelaadal e fa arada alayhi su'ala o wi nelaado min de won namdal nandi no mi nani pullo goto namdi ma mi nandal bodo yidi namdade ma namdal gal nelaado wi haal namdal ngal mi hedo fa qala lahu sa'ilu laka nelaado anani nelaado wi so tawi o artema haji gongol o namditi mamam o nelaado wi as-sa'ilu laka al-khadru wana pullo ko beetedo khadru ko on arno e ma aywa fa in ataka so tawi o artema wa sa'alaka wa namditi mamam fa qul lahu su'ulun yubdiha wa la yabtadiha so arema e ngol biyam won alhaliji di ganduda Allah ene fennina wana ene fudda Allah ko wadanno fo wadi gasi Allah hade mum tagga tagore ne kala ko kewanno e adunta ko gas hankati jaffal qalam dañannodo ko gila len dañi basannodo ko den basi juddo balde ko non juuti balde naato jeygo ko den naato aljanna ko nen ko gas dum ko mofta tan ko wada e manga sinaji heddi ko qada o ko non qadru kam gasi heddi non ko halde wadata balde alusi dañata kalis balde alusi barata qur'an dum ko kono non ko taka baari e gini وسؤول يبديها ولا يبتديها ko huuleji di ganda Allah ene feññina dumen wana ene fudda dumen ala wana ko fuddata ala ko feññinta ko puddunodo o gasi o wadat
nelaɗo wi so tawi arti kalanamo ɗum saabu yarfa u qawman o yadawu akharina o ɓamta ɓe o lestina ɓe ay joni wona ko Ablaye Wade wonnoɗo ay o tellini ɗum o ɓamti Macky Sall wona kana Macky ko demoyno kana Macky wino ko yore moy tellinoma de telli joni kadi o ɓamti ɗum o tellino e ko noon Allah waɗata andi Almami Malik radiyallahu ta'ala anhu ko meeɗinoɗo juma Madinatul Munawwara ko cukalel omo jooɗe nder juma he Almami o ne waɗa khutba ha ari wi kulla yawmin huwa fi sha'ni kanko Almami o wi dental ngal omo saggi holko ɗum firtata kulla yawmin huwa fi sha'ni Almami juma Madina wi ko ɗum firtata kanko Almami Malik ko cukalel e nder juma he omo jooɗi hay goto jabaki o waɗi ni jungo ummini Almami wiye bisimilla hal o wi Almami yo tello Almami telli o ngabbi o wi ko ni e hakaza sa'nu rabbina al yawma ko ni alhaali jomen waɗi hande a tellima min ngabbi ko ni Allah waɗɗita ɗum woni kulla yawmin o fi sha'ni Almami Malik radiyallahu ta'ala joni noon falamma asbaha nde ceernajo o fini atahu o are darsu makko mo jangina atahu khadru arte makko wa salahu namdi simo namdal ngal fa ajabahu bidhalika o haalani ɗum ko wi ko fa qala lahu khadru wimu salli ala man allamaka janginɗomo sagginma o juule makko babiraɓe namdinoɗo mo o mo yi e koyɗol o ko nenaɗo lona eyyi nde o arti kanko ceernajo o babiraɗo arte makko namde simo namgal o firan ɗum namdal ngal ceernajo o babiraɗo o wimo juul e kalanɗo o haala makko nelaɗo wala ngay mawde kanko ceernajo nde mo footi eyyo a faami ɗon de ɗum woni kulla yawmin kala waktu yo waktu huwa kanko Allah fi sha'nin o may alhaaji fa bi ayyi ala'i hol fo nemaji rabbikuma jomon onon yimɓe jinneji tukazibani penna ton Allah wi sanafrugu lakum mami faandi to hasbude on ayyuhas sagalani e mun tiit ko en yimɓe jinneji fa bi ayyi ala'i hol fo nemaji rabbikuma jomon tukazibani penna ton ya ma'asaral jin e mon dental jinneji wal insi yimɓe in istada'atum so tawi oɗon kattani anta tanfuzuna jaltaton min aqdari e bangeji as-samawati wal ardi bangeji asaman e leydi so don baawi yaltude en fanfuzu jalte jehe pokkite tadi kay wodo mbayi jehe ene wala ɗum woni noon maana oɗo ay ko hadisul qudsi allazi man lam yarda bi qada'i wa yasbir ala bala'i falyakhruj min tahti sama'i wa yattakhidha rabban siwa'i allazi hey mon tagore kala e mon mo welaka hoddirongo pawme mum kala e mon mo welaka hoddirongo pawme mum so mi ƴetti jarabu yam mi fawe mum wawa munje yo yaltu les asamanam o ha laaɓ ƴeewa Allah mo wona min raba ɗum ene wona yo yaltu asamanam o ha laaɓ ƴeewa Allah mo wona min raba ɗum ɗum woni ya ma'saral jinni he mon jinneji wal insi e yimɓe inistada'atum so tawi oɗon kattani an tanfuzu nde ceeko ton jalton min aqtari samawati e bangeji asaman wal ardi e bangeji leydi fanfuzu jalte jehe ɗum ne wona wonata wiyama ɗum ɗon ko ñande yawmal qiyamati so tawi darga darima Allah yamira malaikaji asaman oɗo aduna o tello filto yimɓe ɓe asaman ɗimmijo o tello pilto yimɓe ɓe tataɓijo tello pilto yimɓe nayiɓijo tello pilto yimɓe joyiɓijo tello pilto yimɓe jeegoɓijo tello pilto yimɓe jeeɗiɓijo tello pilto yimɓe Allah wiye jeehe doge jalte Allah wiye yimɓe jalte ƴeewa aɗa wawi yaltude malaikaji ne kittari ma bange o ban wawa wonde
afami don de Allah wi la tanfuzuna on jaltata illa bi sultanin so wana wonde dole non ngala fa bi ayyi ala ihol fo nemaji rabbikuma jomon on yimbe jinneji to kadibani pennaton yursalu alaykuma ene nelde e modon onon yimbe jinneji suwazun ko wiete oju min narine jeygol wonu hasun e cuurki fono fala tan tasirani on bawa hadde dum ala e mon bawda hadde dum bal yasuqukum ila al mahshari jeygol go soggadon ha jettuna yeso Allah fa bi ayyi ala ihol fo nemaji rabbikuma jomon to kadibani pennaton famide fa idan shaqqati as-samaa'u satawi asman odo sekima wadi damude malaikaji jippima fa kanat nyane hen asman o laato warda tan o mo wayno nguru bodew o mo wayno masalan ka fa kanat warda tan asman o wana bodeje coy kaddi hani no nguru ni ay no nguru woddi tan non asman o woddi fa ma a'damul hawl ka bisanyane hen ko mawni dum dido kulhuli fa bi ayyi ala'i hulfuna ma rabbikuma on jomman on yimbe jinneji to kadibani penata fa yawma idin nyande hen la yusalu an zanbihi namde taake bakkar mum insun neddanke wala jannun wana jinne hay goto namde taake anani de Allah wi dum wa yasaluna an waqtin akhara ko waqtu goddo sabu Allah wi fa rabbika lanas'alannahum ajma'in wana hay kono don kam namde taake fa bi ayyi ala'i hulfuna ma rabbikuma jomman on yimbe jinneji to kadibani penaton yu'raful mujrimuna nyande hen bandi jidi enen gandire bi simahum e made jumen sayi jesene bawlina bi korum gitene ngoni korode fa yu'khadhu o wi nange binnawasi masalan en cin sinji wal aqdami e pele fa bi ayyi ala'i hulfu nemaji rabbikuma jomon onon yimbe jinneji to kadibani penaton Allah wiyabe edam ngal malek so be beddama jeygol Allah wiyabe hazihi ay goldo odo jahannama hazihi jahannamu ko do woni jahannama allati no on yukazzibu biha ene fennanno dum al mujrimuna bakkotin yadufuna allawi ebe jaha baynaha hakkunde jahannama wa bayna hamimin hakkunde ndiyam guldam anin jaw hakkunde ndiyam guldam jaw dam don ndiyam hakkunde jahannama e dam don ndiyam be jahata kambe yimbe allawi fa bi ayyi ala'i hulfuna ma rabbikuma jomman on yimbe jinneji to kadibani pennaton allawi nyade hen woni man khafa ene wodani on kulnodo maqama rabbihi darurgal jomu yawmal qiyamati woppi got ene jogi jannatani gese didi fa bi ayyi ala'i hulfuna ma rabbikuma jomman to kadibani pennaton on yimbe jinneji nyade hen jiya neddo o ene jogi gese didi Allah ene sifano en gese de o wi gese hen fo ne yarane duubi temede hakkunde ngesa ba galle annore woni hen ala kala ko jiida ko woni e ngesa he ko nyaamete tan ko nyaamete tan ko nyaameta ka ala e ngesa he ko heccidi tan yorata silata yomata ngesa hen fof sardinge fof ene yarane duubi temede mawnu golmon sardingaji didi dokke kala hen sardinge ene yarane duubi temede galle annore wonan ma e nder ngesa he an kuldo Allah wi fa bi ayyi ala'i hulfu nemaji rabbikuma jomon to kazibani pennaton onon yimbe jinne Allah wi zawata afnanin o wi sardingaji di ledde de ko joomiraaje masalan cete fa bi ayyi ala'i hulfu nemaji rabbikuma jomon to kazibani pennaton fihima ene der sardingaji he aynani cewle didi tadriyani de ene ndok fa bi ayyi ala'i hulfu nemaji rabbikuma jomon onon yimbe jinneji to kazibani pennato fihima ene sardingaji he min kulli fakihatin kala muyan tewel gonnongel aduna ngel ene welma ene ton zawjani fasangaji didi so wana mbaali kasadir نوعان رطب ويبس والمر منهما في الدنيا كالحنظل كلون o wi ko wayno masalan ko haadi hono ko wayno mbaari katindi ko woni aduna ka nan toon mbaari katindi ko ni ka mbaari katindi wona ndiga din ko beldi wonata
fabi ayi ala i holfo eneyamaji rabbikuma jomon on yimɓe jinneji to kasibani pennoton allah wi muttaki'in seɓe naati aljanna ɓe tuggoto ala fursin e daɗɗeteje baɗa inu ha nder daɗɗeteje ɗe ministre tabaraqin ko comcini mbiyeɗe ko matalaji enen mbiyata darabuji matalaji nder to ene waɗa ko ɗato ayi ɓe ñemtina ɗum ga hen ko wayno masalan anani aɗiya suddaje mawɗe ene mayno darabuji ni nder to ne waɗi effosaji ko suddaje noon ko bagiji kono nder to ne waɗi effosaji hono ɗum ɗo wiyete istibrak ɗum ɗon nanato aljanna ɗo hen yimɓe ɓe tuggoto nelaɗo sallallah sallam o wi kanko de andi aduna kam tuggade ne haɗa ñamde ne tuggi ene haɗa sabu rasulu sallam wi ama ana fala akilu muttaki an min so boɗo ñaama mi tuggotako e jaalisan julusol mutarabbi'i jooɗaade jonde masalan perliiɗo nde ngannduɗaa so tawii a tuggiima addan ɗum ñiŋeede ko ene hebbina ñaamde tuggaade ene ñaama ne hebbina ñaamde ene addanmaa heewde ñaamde ɗum noon ne ñiŋa ɗum tagi noon o won jiida e aljanna toon o wii ko muttaki'ina ɓe tuggoto ko ɓe kaɗanoo gaa ko ɗum ɓe ñemetee toon wa jana teɓanteeri aljannatayni gese ɗiɗi ɗe fof danin koko malli sa jooɗima heɓat sa darima heɓat sa lelima heɓat aljanna jiida e aduna aljanna leɗɗe mum o wi lekkiki ɓallete an jiyaɗo Allah o so tawi aɗa jooɗi aɗa heɓa sa lelima sawdo hunuko ma keɓa sa darima sawdo hunuko ma keɓa Allah jaɓata mbaɗani nen tampa kala ɗo caw kala ɗo no daruɗa ko noon ñamde nde tawdortoma sa dari sawdo ma tan a ngappat tan sa jooɗi sawdete ngappat tan sa leli a ngappat tan wonano enen ga sa itti masalan ana mongore ɓallinde leydi nde wonde ne woɗɗa wona ma mbatta wadde siisu ɗum ɗo escalier ngabba e ɗum aljanna wona noon sa itti nde tan wonde nde arta ɗon kalas muɗum wa janal jannatayn danin fabi ayi ala'i holfo nemaji rabbikuma jommon onon yimɓe jinneji to kasibani pennoton fihinna ene sardinŋaji ɗi ɗasiratu ɗarfi ɓe ganduɗa ko dumbaɓe darɗe rewɓe wonɓe nder aljanna ɓe ɓeɗon masalan jiyata hay gorko goɗɗo hay goto jiyata ko worɓe men tan jiyata ala gorko wawi yoddeɓe haɓe nofa ɗum ɓe goppa worɓe mabɓe ɓe jiyata kamɓe worɓe woɗ jiya kurul ini haalda e joom galle mum ta alijanna o wona wiide wa izzatu rabbi wa izzati rabbi mi wondiri teddungal joomam ma ara fil jannati ahsanu minka mi yaane aljanna he ɓurɗoma yodde jiya huurde ini wiya noon joom galle mum to alijanna mi wondiri teddungal joomam mi yaane aljanna he ɓurɗoma yodde falhamdulillahi jettoɗe ngoodani Allah alladi on ja'alaka zawji baɗɗoma ka joom gallam wa ja'alani zawjatuka waɗimi min komi joom suuduma mi yetti Allah Allah wi wa janal jannatayni danin fihinna qasiratu ɗarfi ene nder sardinŋaji he ɓe ganduɗa ko dumbaɓe darɗe hurul ini en yontaɓe lam yadmithunna feɗɗitani ɓe ittani mbombago maɓɓe insun neɗɗanke qablahum ko adinaɓe aljanna ɓe goto hen fof ko mbomri ko ma ngara guitta wala jan nun jinne ittani hay goto ittani mbombago maɓɓe faamiɗon de kamɓe noon aywa ɓe jiida e rewɓe aduna ɓe kamɓe ko ɓe taga ko hay goto jibinani ɓe fima almakhluqatu min gayri wasi'ati wiladatin kuuril ini hay goto jibinani ɗum ko rulde tan toɓi e aljanna he tan ɓe jalti hen fabi ayi ala'i holfo nemaji rabbikuma jomon to kasibani pennoto Allah wi ka annahunna sa yi ɗeɗo hurul ini en men mbayi yodde ni cikkataɓe siso seki ko seeto o nappatan ɗeɗo hulɓindimi tan ka annahunna sa yiɓe kamɓe hurul ini en ɓe ne ɓe mbayi yodde ni cikkataɓe al yaqutu ko kañe yaqutu
ayno kange yaaɓut way yodde ni noon rewɓe huurul ine mbay yodde wal marjanu e kange marjanu ko kange mirok wiyete marjan kange danejo fabi ayyi ala'i hol fof nemaji rabbikuma jommon onon yimɓe jinneji tukazibani pennoton won wiɓe noon ko huurul inen ɓe mbayni won wiɓe ala ko rewɓe aduna ɓe so ɓe naati aljanna kamɓe ɓurtoto yodde huurul ini en wiyama nalaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi innal mar'ata min nisa'i ahlil jannati yura bayadu saqiha min wara'i 70 hullatan hatta yura mukhuha o wi rewɓe naatɓe awarewɓe huurul ini en to aljanna o wi so tawi joomum haddima capanɗe 7 wudere debbo huurul ini haddoto capanɗe 7 wudere kono hatta hakke mum leerde jiya korlal muɗum jiya korlal ngal ha jiya mbu'a gonɗo nder korlal ngal o foppaki joli soir hal jaza'u wanani jobdi al ihsani ɗoftade Allah illa al ihsanu so wana nema jobdi ɗoftade Allah wanani so wana yoɓede ko moƴƴi sa ɗottima Allah jaɓere ko moƴƴi de ɗum woni hal jaza'ul ihsani illa al ihsan hal jaza'ul ihsani wanani jobdi moƴƴingol woni ɗoftade Allah wanani jobdi mum illa al ihsanu so wana hokkede nema moƴƴi fabi ayyi ala'i hol fof nemaji rabbikuma jommon onon yimɓe jinneji to kazibani pennoton wa min dunihima ene gaga gese ɗe sardingaji ɗi jannatani gese ɗiɗi goɗɗe wonande kulɗo Allah fabi ayyi ala'i hol fof nemaji rabbikuma jommon onon yimɓe jinneji to kazibani pennoton Allah wi gese ɗe mudahammatani keɗe ɓaleje kurum noon ɗe mbayi yodde ɗe mbulɗu ɗe ɓawli hayɗe kecciri haɗe ɓawli Allah heccide fabi ayyi ala'i hol fof nemaji rabbikuma jommon onon yimɓe jinneji tukazibani pennoto fihima ene gese he aynani cewle ɗiɗi naddakhatani ɗe ganduɗa ɗe ene pasa ndiyam ne walñitone yalta taƴata wonano gani so gasoil gasi tan ko robine coupe to ala ɗum gasoil ala koko jokki tan a yoɓata facture kadi fabi ayyi ala'i hol fof nemaji rabbikuma jommon onon yimɓe jinneji to kasibani pennoton fihima ene gese he fakihatun muyanteje wa nakhlune tamaroje o rummanune pomuji nana e gese he fabi ayyi ala'i hol fof nemaji rabbikuma jommon onon yimɓe jinneji to kasibani pennoton fihinna ene nder gese he khayratun moƴƴuɓe tagoje woni huurul ini en hisanun yoɓɓe jeese moƴƴuɓe tagoje yoɓɓe jeese ko ɓen gone aljanna fabi ayyi ala'i hol fof nemaji rabbikuma jommon onon yimɓe jinneji to kazibani ɗi pennata o wi ene toon huurun ɓe ganduɗa ko ɓawduɓe gite andi ɓaleri gite ene jeeya en jondam neɗɗo ko ɓawli ko ɓuure hewde e ko ranwi ko e gite ma so tawi ko ranwi ko ɓuuri hew tan gonata ko koroto koko ɓawli ko ɓurata yodde hewde e daneri ndi kamɓe huurul ini en noon nde ɓaleri ndi ɓuuri hewde e daneri ndi gite maɓɓe huurun ɓaleɓe gite maksuratun suraɓe fil qiyame tillisaji o wi khayratun hisanun kamɓe huurul ini en ɓe ñande yawmal qiyamati jiyata ko innal huural ina ya'khudhu ba'duhunna bi aydi ba'din o wi jiya kamɓe huurul inen ɓe wona hen nanga juuɗe wadɓe ɓe nangodira juuɗe e mbaɗa yello e yello demba gaydo ɓe gona yimde ɗum e nder aljanna ɓe nangodira juuɗe ɓe jiilo e nder aljanna e mbaɗa yello holko ɓe jimata ɓe jima bi aswatin lam yasma'a al khala'iqu bi ahsani minha ɓe jima sautuji ɗi ganda hay goto tagaɗo meeɗa nande sautu baɗo noon welta
wala bimisliha hono yeru mum ala holko ɓe mbiyata nahanu radiyatu fala nuskhadu abadan minen woni ɓe Allah wela min tikkantake ha cay wa nahanul muqimatu fala naz'ana abadan minen goni ɓe ganduɗa ko ñiɓɓe min genditta min jaltata wa nahanul khalidatu fala namutu abadan minen goni sasɓe ɓe mayata ha cay wa nahanun naimatu fala naybasu abadan minen goni nemiɓe ɓe jorata ha cay wa nahanu khayratun hisanun minen goni moƴƴuɓe tagoje yoɗɓe jeese habibatun yiɗaɓe li azwajin wonande worɓe kiramin tedduɗi ɓe gona yimde ɗi jimɓe e foɓɓe kelle eɓe ngulla eɓe jima ɗum seɓe jimi ha gasi yumma Aisha wi radiyallahu anhu o haalde nelaɗo Allah nde nelaɗo haalnimo ka haala kanko yumma Aisha wi koɗe ko ɗum wi o wi joni noon o wi nelaɗo Allah wi soɓe jimi ɗi jimɗi haɓe gayni rewɓe julɓe ɓe jaabo kañumenne poppa kañumenne taw hon rewɓe julɓe nanɓe aljanna ɓe enne gona jaabade ɓenne kirami jolana ɗumen kañumenne gona jaabade e huurli ini en eɓe kirodira jiya julɓe ɓe gona wiide nahanul musalliyatu minen gonno juurannoɓe fala tusalla wama sallaytunna onon on meeɗa julde wa nahanu sa'imatu minen goni horannoɓe wama sumtunna on meeɗa horde wa nahanul mutawaddi'atu minen gonno sallittonoɓe wama tawadda'tunna on meeɗa salligade wa nahanul mutasaddiqatu minen gonno sakkotanoɓe wama tasaddaqtunna on meeɗa sakkade tan kelle pap rapata yumma aysi fa ghalabahunna wallahi mi wondiri Allah rewɓe aduna ɓe poolata kañumen gañato waqtulifa hal uril ini aksaru hasanan wa abaha jamalan aw nisa'u dunya ene luura mbele huurul ini en ɓuri ngarɗude ɓuri yodde walla ko rewɓe aduna ɓurata ngarɗude ɓurata yodde e rewɓe huurul ini en kono wassahi wa anna nisa ad-dunya yakunna afdalu min al-huuril ini bi 70,000 di'fi o wi rewɓe aduna ɓe ɓurata ɓe yodde ujunnaji 90 degré jondam ayno huurlini ɓe bayodde ni rewɓe aduna ɓe ɓurata ɓe yodde taɓa fur o wi andi en kaali joni mbiɗen kamɓe huurul inen ɓe ɓe mbaɗa maqsuratun fil qiyami keɓe waɗa ɓe tillisaji Ibnu Abbas wi tillise hen fof ko kiloji 3 tillise hen fof ko kiloji 3 kala hen tillisa laha 4,000 masraa min zahabin kala hen tillisa ene waɗi ujunnaje 4 koyngal koyɗe kanŋe nangi ɗum leɗɗe kanŋe nangi ɗum habrama anna sahabata wiyama rulde wotere maɗarata min al arsh ko rulde wotere toɓi to less al arshi fa khuliqatil huru min qadratir rahmati kurul inen taga koye toɓɓe yurmede toɓo ngo summa duriba ala kulli wahidin minhunna khaybatun kanɓe hurli inen ɓe kala hen goto waɗana tillisa ala saadi il anhaari e fongo calli aljanna ɗi si'atuha 40 milan wiyama kala hen tillisa jaajenki mum ene wona 4 kilométre kala hen tillisno wayyaji walaysa laha babun wiyama noon damal ala e tillisaji ko ɗi buumaji hatta ida halla waliyullahi aljannata ha giɗo Allah naata aljanna in sadatil khaymatu tan tillisa o seeko waɗa damal on saha jiyaɗo Allah o tawoya ton debbo o li ya'lama waliyullah anna absara al makhluqina min al malaikati wal khuddami lam ta'khudha ha kanko naata o aljanna ko anda gite ñamani debbo gite malaikaji ñamani debbo gite yimɓe ñamani debbo ko debbo o ko maw ara tan yiye debbo way kono ɓoccode ni waɗa tan ko nder suwa tokkinede so wona gorko mo ara a yitere wotere yiyani gite fawaki hen aljanna ne weeli de ɓeɓani noon
woni lam yadmisuhunna melsitani be woni fedditani be insun neddanke wala jannun wana jin fa bi ayyi ala'i hol fo nemaji rabbikuma jomon tukazibani pennaton muttaki'ina kambe beedo nadbe aljanna e be tuggo ala rafrafin e berteteri khudurin bulari wa abqariyin e ta anani dey e wa tallaji woni abqari woni darabuji tan abqariyin e darabuji anani hisalin jod fa bi ayyi ala'i hol fo nemaji rabbikuma jomon onon yimbe jinneji to kazibani pennaton tabaraka to wi senima mawni ismu rabbika inde jome zil jalali jommangu wal ikrami teddugal suratul waqi'a simore nde ko non wiyete aaje ko capande jeenay aya qala masruq korko wiyete non o wi man arada an ya'lama naba al awwalina wal akhirin wa naba ahla al jannati wa naba ahla an nar wa naba ahla ad dunya wa naba ahla al akhirati falyagra suratul waqi'a o wi so tawi neddo jidi ko andude khabaru aduna e khabaru adinobe wattindibe e khabaru nadbe al janna e khabaru natobe jeygol e khabaru aduna e khabaru l'akhara so tawi ko dum jidda andude o wi'a jangude do simore ne jogodan jangude jodi o hukiya anna uhman abrama uhman ibn affan dakhala ala ibn mas'ud wa arina e galle ibn mas'ud wa abdullah ibn mas'ud yauduhu fi maradihi alladhi mata minhu wa ma ari juradi dum e rafi bardo dum o tawi don abdullah ibn mas'ud ne leli do yetti nde fa qala o wi abdullah ibn mas'ud ma tashtaki holko gullitoda qala o wi mbodo wullito zunubi bakkatujam qala o wi abdullah ibn mas'ud fama tashtahi holko jidda qala rahmatu rabbi o jinnu ko yurmede jomam qala kanko uthman o wi abdullah ibn mas'ud o wi afala nad'u laka dabiban ala ceta min noddono ma docteur ala safruma qala ad-dabibu amradani tahrannodo me ko on nyawni mi wana ko allah min docteur am ko allah ko on nyawni di ko duna ka tampini ta qala afala na'muru laka bi adaika ada ceta so min kooti to galleji to min jamira wada ko dendina da e jawkal se qala la hajata li fihi habastahu anni fi hayati wa tadfahu li anna mamati ala ko badan mi nde ngurmi nde bodo har jini hen adanani mi da caami ma ngadana mi ko bada hin joni ko wana ata neddo windante ordonnance wonta ko ma nyamlo yo ko soodi ordonnance so ma yi tan gadda hankanti masalan sakuji maro ada adda dammiri ko wadat maydo ko wadata dammuwol so wana ka daydo adanyata baraji nde wonna wajirani Allah o windanama ordonnance wuro soodi o ronki hay ko soodi ordonnance ala ko safri hay salmindemo a wawa nana o ma yi gadda dammuwol ko wadata an ka daydo bima woppi ko manduda wad hakkunde guurdo e mayde ko salminan so tawi o ala ko soodi ordonnance ada jogi dokkamo soodoya bono dacca o maya gadda sag maro gadda dammuwol wiye kaari de yonni mayde kaari mayde ne yoda mayde ka ala ko yodi mayde ka sofa tan mayde kay bi mayde yodo kay ala mayde yotta mayde kay wonta hamdade mayde buddu mettude ala don ni tada yisa yimbe wanta nyamaro supom yimbe adum no yodi dum jogo yodi awi raw bonni karis makko kaari de yonni mayde kaari nana yimbe be biya non o sofni kay o sofni ko mayde kaari sabu o beyta ko jewti o beyta ko garam place sabu so tawi ngari warama e galle walla damol warama kam hay jogonno do dawtude dawrata ko ma nyama hoore kay ne ka beyda ko fere so hay hunde yaka sabe ngari tan be jeena hay hunde ne togga tan duuni foy ha sa yiji dem no rufi non kam alay sago wada ko hada tan ha nyama maro nokkos ndeke wana duwa garda ko nyamdu mar o yonnani sofnu o wi mi yida ni Ousmane Boun Affan ni mo non o wi ala mi yida mofta ko pannuda rokkude min ngurmi nde mi ala haydara ko miskina Allah ngonnon andi kanko Abdullah ibn Mas'ud ko gaynako wana ko gaynako ende gaynako ko bas gaynako dabbel ko dobat o wi joni non mi haddali ha hedda bola mari bi adara ni nanam jodi ko mbada bi moftu o wi watadfa'uli en o dala yakunu banati min baadi o wi wadde so tawi a yida tacca min dendina ma so min gaddi bibbe ma rewbe tawda an jigida bibbe rewbe wal bibbe ma rewbe pecci tangal ma qala atasa ala banati faga ndel cikara bibbe ma mas asiku ma mas bibbe basara sabu
inni amartuhunna an yaqra'an suratal waqi'ati mi yamiri jangude do simot fi kulli laylatin kala jamma sabu fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu minani nela Allah ni biyanno man qara'a suratal waqi'ati kulli laylatin lam tusihu fawdatun abadan nela Allah wi kala jangudo de do simore jamma fu a hebata basal a wasata de pinda fu dañu ko ñamda an kas jammari tan won haajo ma so wana janguden sa gayni ndeeja so weti tan hay to temidi kam ma he posma on daña ko badda dépasse oto waji hay huude dum tan woni banque ma dama barda kade ama yaaj a dañat tan nelaɗo la wi firtota ko ene firto wadde mbaɗe ɗum gay mbaɗe tan ƴeewa so neɗɗo yeddi tan yo ƴettu jamma fof tan janngude sa fini kam ma tan ko mbaɗɗa war gay sukara kam an kam haade ka sanda ko ɗon jarata so tawi a ɓenni ɗon kadi mbatta dañde dépasse kam pinɗa fof wona ko jiyata ko heewi hen ko wona kalis wona dañal ko fine tan dañe ko waɗa dépasse tan sikke aɗa jogui ala hay coɓɗum taw hay hen saji hay poos hay mbuɗo walta hen hen saji kadi ara kadi ha heewa kadi cikka kadi koko cikka kadi ko an waɗi nende kadi dawri kadi hayri kibri kib cikka kadi bone waɗi mbiya ka liggaɗo Allah wi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi idha waqa'atil waqi'atu so tawi darga darima laysa li waqa'atiha kadhibatun ala e daragol darga pennugol fittan ala fa yananede tan darga so darima wana gonga ala so darga darima kay wana gonga ala nyande kabe kalina radio mbi manda ko sappo e didi janvier manda ko sappo e janvier darga ne daro bennide elle be penni Allah bonni be cemtata en nyami maro de hanki mi anda hande non bimi hanki kam min gotti budo maro mi anda hande non so dal ngandaro hakkudo e tusba o wi darga non khafidatun ene lesdina wona yimbe rafi'atun ene bamta wona yimbe darga ne lesdina ne bamta naddo jeygol kay ko lesdina naddo aljanna ko bamtaado darga non wadata non allawi idha rujjatil ard so tawi dillinama leydi ndi rajjan e dillugol wa bussatil jibalu kaaje kelam bassan e kelgol fakanat latima haba an kaaje de eden goni pundi mum bassandi ganduda ko carin allawi nyande hen wo kuntum gonon yawmal qiyamati azwajan fasangaji salasatan tati allawi fa ashabul maymanat yimbe rewbe bange nyaamobe rewbe laawol nyaamulbe ben goni hebirobe kayitaji men jungo nyaamo be ma ashabul maymanati ala ko buri mawnude e moƴƴere wanande joomiraabe jungo nyaamo en moƴƴere mabbe ko nadde aljanna wa ashabul mash'amati joomiraabe jungo nano hebirbe kayitaji men jungo nano be ma ashabul mash'amati ka wise ko hoyni be do joomiraabe jungo nano sabu ko nar gol jeygol wasabiuna dadde e moƴƴere be annababe ben as-sabiquna ben ko dadde ala be potata Allah wi ulaika ben al-muqarrabuna ben ngoni mallinabe Allah sabiquna en ben nata aljanna do pamata do Allah wi nyande darga men gonta ko façon ngaji tati façon natobe aljanna ben ngoni hebirobe kayta jungo nyaamo façon natowo bange jeygol ben ngoni hebirobe kayta jungo nano heddibe ko sabiquna ben nata aljanna ben Allah andi fandi men be ngoni annababe e kala mo Allah muuy yaadinde mabbe kala dokkaado kay kam ko aljanna fay on kam diwta don mo rokkaka kay jungo nano fof wiyama ana ala kay radi dossier ji ngala o ko salde nor rewata ga yimbe ndawrata ga aéroport rewobe lawol tan sandarboji madani ne madani jeewa dum ben ko bangi be do ko salde nor tan ko direct tan so ndewi tan ko avion tan so tellima avion kay ko da tan ben licidi ala ben ko sabi guna en yo Allah watti en ben bursid de wonnon be dossier ju ndarte ben way mankude sa manki tan non halnaki allawi ulaika almuqarrabuna ko be ngoni mallinabe Allah be fi jannatin na'imi koy aljanna nemi do ngoni hullatun o wi non ko fedde min al awwalina adinobe en fedde sabiquna be adinobe be en hen wa qalilun ko seeda non min al akhirina jogorbe aroyde wattan ay fedde nelal Allah en hen kadi jogorbe en toyde mabbe aha ben kadi ko sabiquna be do yawmal qiyamati ala sururin be gonata koy diwaji mawdunatin di ganduda ko cañaadi danke
dankeje ɗe ganduɗa ko looti kanŋe ko hen ɓe jooɗoto wonano dankeje men gan toggoɗa tan ɓandu ma fof waɗa ɗaale to ko lecce ko conne ko looti kanŋe dankeje ɗe ko looti kanŋe waɗa en ɗaati muttaki'ina alayha ɓe tuggoto hen so ɓe naati aljanna mutaqabilina eɓe kuccodiri yaɗufu alayhim ene wango e mabɓe ɗon wildanun boyuji mukhalladuna ɗi ganduɗa ko casnaɗi ɗi naywata boyuji ɗi naywata ko toon tan goni ɓe gaddanaɓe bi akwabine koppuje wa abarigi e mbulkuji ene mbiyata barraduji wa kasine kasuji sangara min ma'inin ummade sewde ne wiye ni sewde sangara ene dogano maayo ni ɗon tan ɓe ñeɗoyta ɓe gaddanma jara tan ha kagueɗa la yusaddauna anha sebe njari sebe njarani la yusaddauna koye kelata anha gawade yerde andi sangara sa yarana dudet hoore heladde wana café en ataaya en wana sa yarani hoore man to koye musde sangara ne ko non sangara ne sa yarani tan duudete kangeda wala yunzafuna be mandilta kadi sebe njari sa yarani a duudetaki sa yari a hangetaki o woni sangara lakha وفاكهة إنتون مويانتج مما يتخيرون كبه تبو ولا همي دايرين إنتون تيو ديبه مما يستهون كبه غودته ورد في الجنة حرامة الجنة دايرا مثل أنني إنت الجنة دايرا ديبه مثل أعناق البخت ديبه دي باي مولود كونو دادي جلودي نون ديبه دي باي مولود ديوري غوتي دي على يسو ما ada jode galle ma aljanna raporti koy ada jode danki kany diuri ara salama jodo wonay baktude ene haalanma wona wiide ehe ma jiyaado Allah joodiido yo min mo jiida o duranmi koye kolade al arsi toon ko duroyanmi jaran jartotomi somi ñaami huuɗo al artiko jartoytomi ko caangol ne wiye tasnimi wat feere ñaamami wat feere ñaamami lirmi wona wiidema noon hankanti fala yazalna yaftakhirna idi waso bayna yadayhi hakkude jiyaaɗo Allah o hatta yaktura ala qalbihi idi haalata woni mbami ko ni mbami ha jolay ɓernde ma tan ñamde ha jolay ɓernde ma tan ñamde ndiri mbiya ni diwri koye min de sinno ko tagam tan ndi wona ɗo tew juɗangu joni ndi wona tew juɗangu tan wonta tew juɗangu e yeeso ma tan hippo tan daro yeeso ma wona ɓenda tan ɗone ɗo sa wi tan aɗa ɗo kaldannoɗa e ndiwri ɗo tan eɗi haala haara mayde beltoɗa tan ɗo beltoɗa mbiya min de hen kandi ɗo ngolmi tuyami ko tew juɗangu tan wonta tew juɗangu e yeeso ma yana ɗo tawa talnani a sumani labbe mbaranima hankande e façon-ngaji no jiɗirɗa fof noon wonirta gona e ñamde ñama ha gayna ha kara mbiya alhamdulillah tan ndi diwa ndi yaa lawol mayri kadi allahu akbar so ndi diwi kadi ndi duroya e aljanna hayso sa'at kala ɗo ndi yiɗi ndi duroya faqala Umar ya rasulallah sayyidina Umar wi nelaɗo Allah innaha lana imatun ndi diwrini weli de qala akiluha an amumina nelaɗo Allah wi ñamɗo o ɓuri nemade kayri endi nemi kono ñamɗo o ɓuri nemade wa qala ibnu abbas wi yahduru ala qalbihi lahmu ɗayri fa yasiru bayna yadayhi ala ma yastahi so tawi ko to pooli jiɗɗa ko pooli wontata so tawi ko tew masalan ani de dabdo jiɗɗa ko dabdo wontata so tawi ko tew masalan ani de anani puppuwal jiɗɗa ko jiɗɗa fof ko ɗum wontata tew ko jiɗɗa fof ko gertagal ko jiɗɗa fof ɗum tan wontata ñama ha gayna tan ya lawol mum kadi ɗum woni noon aw yaqa ala safari yana e pala tan fa yakulu min ha jiyaɗo Allah ñama hen ma yastahi ko yiɗi ha gasa summa yeɗiwi kadi diwa allahu akbar ɗum woni wala hami ɗayrin min ma yastahura o wi wa hurun ene woodani ɓe toon kadi rewɓe ɓe ganduɗa ko ɓaleɓe ñaman mbooji ini en rewɓe ɓe jonda mumen ka amsali lu'li il makununi way kono yeruji kange coomaɗo Allah wi ɗum ɗo jaza'an ko jobdi bima kanu sabu ko ɓe ngol laatino yamalune ɓe gollato aduna ɗum ɗo ko Allah yoɓata ɓe ɗum toon o wi kange mo nangue yiyani kange mo jungo memani kange mo hendu memani ruwiya habarama yasda nurun fil jannati fa yaqulu ma hadha o wi yimɓe jooɗoto aljanna tan so yimɓe jooɗima aljanna tan huunde waɗa ɗele tan aljanna fof leera wayno majjini tan wonɓe aljannaji kula idam ɓuri waɗi ole kono ɓurti goɗo on saha seɓe mbi noon ɗele ni waɗa e aljanna sikke ko majji ɓe mbiya ko ɗum woni fayugalu malaikaji mbiyaɓe ala ɗum ɗo wona majje
ko sahru hawra in dahikat fi waji zawjiha hurul ini ene wonde joom galle mum tan jeli ɗum woni ɗelen mo jiiɗono oɗo ɗelen jalani joom galle mum o ɗelen ko ɗum ɗon firti sahru hawra in ko yelde hurul ini ɗelkata ɗo ko jiiɗon ne majji ko ko yelde hurul ini hurul ini noon aɗani kamɓe ɓe mbaɗani sakkal yalla wona yaadine risa ha yaltina sakkal yalla kamɓe ko noon tan ɓe tagira ko sakkal yalla ɗum ɗo hurul ini e bo mosani joom galle mum ɗum woni ɗelen mo jiiɗono o ruwiya annal hawra ida massat wiyama huuru ini so tawi ene yaha yusma'u takdisul khalakhilu ene nane masalan cemlugol jawe koyɗe min saagi ha e korle makko somo yaha nana jawe ɗe mbaɗa ɗe kelen jawe koyɗe ene cengla wa tamjidul aswirati min sa'idayhi e cemlugol kadi jawe e juuɗe makko kanko huurul ini omo waɗa jawe huurul ini ene waɗa jawe koyɗe ene waɗa jawe juuɗe rewɓe ne mbaɗanno ɗum aɗan joni noon joloji ɗi itti kadi wa ugdil yaguti fi nahariha cakayel kanŋe ene wona e daane makko kanko huurul ini omo jogo cakayel kanŋe o jogo jawon ciwliskol jawon or o waɗa ɗum o fiiri ilayha na alani zahabin koyɗe makko ɗe ko paɗe kanŋe ngoni hen shiraku ha min lu'lin ewa kin hini paɗe ɗe ewa ko kanŋe lu'lu ewa yasihani bitasbihi no somo yaha noon somo yaɓɓa nana koyɗe ɗe mbiya subhanallah paɗe mbiya subhanallah somo yaɓɓa mo yaɓɓa kanko hurli fof de rew men ɓe paɗɗi allawi la yasma'una benanata fiha do aljanna lagwan halan banka wala ta'siman wana ko ne adda bakkar illa qilan benanata ton so wana kongol salaman dum tan sanati aljanna nanata kisal anani wa ashabul yamin jomirabe jungo nyama en ma ashabul yamin ka wise moƴƴere ko Allah moƴƴani jomirabe jungo nyama en sabu ben don fi sidrin be ngona ko koy lekki ki ganduda ko jaabi mafdudin dartiki ala giye wadal hine pinde mam duudin ɓe ngannduɗaa ko fawtodiraani o dilline ɓuɓri mam duudin duumiiɗi wa ma ina ndiyam maskubin ɗam ngannduɗaa ene doga e duumaade wa fakihatin kathiratin e muuyanteeje keewɗe ɗe ngannduɗaa ala maqɗu'atin ɗe ngalaa tajgol zamanu yo zamanu ene woodi wala mamnu'atin wona kaɗeteeɗe so addaani kaalis ala anndi Dakar ne heewi orange de ene heewi pomuji de kono so a waɗaani kaalis yoɓata aljanna noon wona noon pomuji ɗi ka a ñaamat tan a yoɓata kadi ala kadi ceeɗu ari siili ala dabbude ari siili kañum siilata tan andi lama kañum ɗo yehi fof addal lamagu tan fulla goto arina e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi min nani Allah ne haala lekki kamniki e nder ɗowɗane de o wi nana aljanna min cikkanami aljanna woni tan ko weli o wi holkin lekki o wi jaabi de kam so tawi neɗɗo memi ɗum heewani yaarude no yiɗiri ni o wi beela ananani ko haali ko wonani ko fi sidrin makhdudi jaabi ki ganduɗa ko ɗarti kay tampino hoorema ɗum kay kadi gañata o wi jaabi ki ene waɗi capanɗe jeeɗiɗi façon ñamde hay mbaadi gooti ala hen ko nande gondi nin walaysa samarul jannati fi khilafin ɓesnoje aljanna ngala guri kañumen ala ka hono no ɓesnoje aduna ni andi mongo ma kunca guri ɗi ni jeeya nder o kam oras ma guitta guri ɗi ni jeeya ko weeli ko aljanna noon ala ɗum aljanna ala guri fof koko ñamete tan mbimi kulluha ma'kulun wa masrubun wa masmumun manzurun ilayhi aljanna ko woni ton ko fof koko ñamete koko yarete koko urnete koko darete aljanna ko soofi ala to allawi wa furushin ene toon daɗɗeteje marfu'atin ɗe ganduɗa ɓamtaɗe innanu minen ansha'nahunna min puɗɗi huurul ini en insha'an e puɗɗugol min puɗɗiɓe ton ɓe jibinaka fa ja'alnahunna min mbaɗiɓe abakaran keɓe boomɓe kala nde worɓe maɓɓe garte maɓɓe tawata keɓe boomɓe hayso jomum wonde muɗum ne so yeehi tan kadi so arti wonta ko boomri allawi li anane uruban keɓe yiɗoɓe ataraban wiɗoɓe worɓe mumen ataraban giƴiraɓe aha ɗum ɗon ko li ashabil yamin wonande joomiraɓe jungo ñaamo aha min ko ɓen jeeyi ɓe rewɓe hurul ini en ɓe ko naatoɓe aljanna jeeyi ɗum fa qala anani wiyama ummu salamata joom suudu nelaɗo Allah wiya ummu salamata o nandinoma nela sallah sallam ɓe Allah wi min puɗɗitiɓe toon e puɗɗugol o wi holɓen mbede ko hurul inen walla o wi ala hunnallawati ubidna fi dari dunya ajaidan samɗan ramsan
o wi ko rewɓe ɓe ngannduɗaa maaynoɓe ga aduna ga taw ko nayeɓe okkos ɓe ngannduɗaa leeɓi daneeji gite ɗe ngannduɗaa ko gumɗe tawa noon Allah waɗaniɓe ɓe naati aljanna Allah watta ɓe caggal nayu Allah watta ɓe kamɓe fof keɓe giƴiraaɓe anani watta ɓe duuɓi 33 an kadi ɓe bonta booɓi kala nde worɓe maɓɓe ngarti ngare ɓe tawa keɓe booɓi nde yumma Aysa noon nani o wi kamɓe koɓe booɓi tan ɓe gonata yumma Aysa ɗum deyne Moussa de nelaaɗo wima ko muusi ala tan ko hay ko woni Moussa ni ɗum woni noon mustawiyatun fi sinni kamɓe fof koni duuɓi kala tagaɗo maayɗo naati aljanna sa neyejo gonnoɗa artata 33 sa cukalel gonnoɗa artata 33 go fof artata ɗon debbo e gorko fof ala goto fof daña darde baba adama 60 dira dow hay soko daɓɓel duugulel mbatteɗa ko jool jooleyal mbatteɗa ko fof artata toon tan so baɗon Maymun jiggele wona dabbe nawe ha arte ɗon 60 dira faami ɗon de woni nelaaɗo wi man dakhala aljannata min saghirin aw kabirin yuraddu ila 30 sanatan kala maayɗo ko cukalel walla maayɗo ko nayeje ma artira ha duuɓi 30 taw ɓeydota ko noon la yusadu alayha abadan koye 37 tan ɗon haɗata wa kadalika noon kay naatowo jeygol ko duuɓi 37 tan ɓurta ɗo mankata ɗo hay goto naddata e waare so wona annabi Moussa yawmal qiyamati annabi Moussa goto naddata e waare heddiɓe fof ko bahim guittete hay goto watta waare Allah wi hullatun min al awwalina o wi naatoɓe aljanna ɓe noon ko fedde e adiɓe ɓe woni hen naatoɓe aljanna o sullatun e fedde min al akhirina e wattindiɓe woni hen kadi naatoɓe aljanna adiɓe ma wonnaɓe aljanna wattintoɓe ɓen kay ma naata aljanna ɓen ji wa ashabu shimali joomiraɓe jungo nano en ɓe ma ashabu kawite ko hoyni noon ashabu simali ma ashabu simali kawite ko hoyni joomiraɓe jungo nano sabu ɓen fi samumin koye hendu wulndu ene mbiyata mbooyi wa hamimin e ndiyam ngulɗam wa zillin e ɓuɓri min yahmumin ɓuɓri ɗi ganduɗa ko cuurki ɓalewi kurum la baridin ki ɓuuɓani wala karimin ki teddani welani darde te ɓuuɓani kadi andi cuurki kam itta nguli cuurki ɓuɓri mum ayani ɓuɓri so tawi cuurki so waɗi waɗa ɓuɓri on ndi ɓuɓri on ko nafata o wi naɓe jeygol koye ndin ɓuɓri gonata ndi teddani ndi ɓuuɓani woni cigarette tan o woni yimum cigarette la baari di wala kadi ɓuuɓani welani cigarette ene ɓuuɓi ene uuri ene weeli ene nafa la ismin wala woni min juuɗi faynata ittata heen ɗum woni cigarette so wi ɓurana haalani cigarette tan semti ɓurana kay haali la ismin wala yugni min juuɗi ko faynata ittata heege ɗum kay ko dari ɗum woni cigarette faynata ittata heege sana aɗa jarriba tan ɗum kam cigarette tan walla won meeɗa ñamde cigarette haari innahum sabu kamɓe ɓeeɗo naɓɓe jeygol kanu ɓe laatinoma qabla zalika ko adinoɓe ga aduna ga ko ɓe laatinoma to aduna mutrafina keɓe neminoɓe ɓe tampano e rewde Allah wa kanu ɓe laatinoma yusirruna eɓe ñimno alal hinsi e bakkar al azimi mawɗo wa kanu ɓe laatinoma yaquluna eɓe mbiyanno a ida mitna beele so min maayi wo kunna turaban min gonti leydi wo idaman min gonti ƴiya inna lamabuusuna beele mamin ummitine aw abauna al awwaluna walla babiraɓe men adinoɓe ma gummitine ɓe mbiyan noon Allah wi seɓe mbima noon qul wiɓe innal awwalina ay ɓiɓe adiɓe ɓe wal akhirina e wattini fof la majmuuna ko rendinteɓe ila miqati fewde waktu yawmin ñalawa maalumin gandaɗo thumma innakum anon ayyuha dalluna ɓe ganduɗa ko majjuɓe al mukazzibuna fennuɓe Allah wi la akiluna ko on ñamoɓe min shajarine lekki min zaqqu min lekki ni weeni fama
mali'una kon hebbinoɓe min ha e lekki he albuɗuna deeɗi fasarifuna ko on yaroɓe alayhi e lekki he min alhamimi e ndiyam gulɗam fasarifuna ko on yaroɓe hen surba jargol alhimi ngeloba ɗomɗuɓa ngeloba ɗomɗuɓa no yarirta ni son tiime ndiyam jeygol ko noon jarirton Allah wi haata ɗum ɗo de nusuluhum woni jipporde maɓɓe woni koɗugu maɓɓe yawma dini ñalawma darga nahnu Allah wi minen khalaqnakum ñalawma yawmal qiyamati Allah wi min tagno on min wonnuno on falawla tusaddiquna ko haɗi gonɗinon ummital idil qadiru alal insani kay qadiru alal iadati kattanɗo fuɗɗude kay so wiilama ruttude ne waɗi afara aytum kabre kam ma tumnuna ndiyameje ɗe juppoton e rangaji rewɓe ɗe a antum yati ko onon takhluqunahu onon tagata hen neɗɗanke am nahnul khaliquna walla ko ɗum taga ndiyameje juppoton e rangaji rewɓe ɗe ɗen ɗo ndiyameje beele ko onon tagata hen yimɓe walla ko minen tagata hen yimɓe nahanu qaddarna Allah wi minen ngoni hoddirɓe baynakum hakkunde mon almawta may wa ma nahanu wanani minen bi masbuqina ko min da'eteɓe ala an nubaddila walla ko min ronkoɓe ala an nubaddila ne min gossitto amsalakum yeruji ma min gitta on ɗo min gadda waɗɓe Allah wi min donkaji ɗum won mushi'akum min taga on fi ma la ta'lamuna ko on gandata so Allah wi so min belame min batta on bamɗi tuge min batta on bamɗi girji min batta on baaɗi wala gar alimtumun nas'atal ula wallahi oɗon gandi tago adinogo ngono min mbaɗi ɗumen ni falawla tazakkaruna ko haɗi miccoɗon afara aytum kalane kam ma taharusuna ko ndemoton ko a antum bele onon tazra'unahu onon punnata gawri ndi am nahnu zari'una walla ko minen punnata ko minen punnata walla onon punnata Allah wi man an kay ganduɗa tan ko awdi kono funnude kay ko min jegi wona an wonan ma tan ko weddade gawri e leydi kono noon ndi fuɗirta ko min jegi somi welama mi funna somi welama mi wurta hen tenke wasa fudde ala ko mbawɗa yam law nasa'u Allah wi so min belanoma ni la ja'alnahu ma min mbaɗanno ɗum huuɗa man wona puɗi joorɗi tawa gabbe ngala hen fuɗa ha yooɗa ha mbiya weli tan yorda noon Allah so wela mbaɗa wawi wadde noon fazaltum on saha battindon tafakkahuna oɗon kaawe holko mbiyaton mbiyon inna la mughramuna minen de komin ñamlinoɓe engrais komin ñamliroɓe gasoil min joɓino adarade min mbañi aɗa wiya noon minen de min dañi bone hikka kay koko boni tan en gawri arani haydara arani muudo ujunere temedde jeegom ñebbe temedde jeegom muudo gawri a awi kadi fuɗani gonane wiide noon Allah wi so welama yorna ha laaɓa walla wasa fudde gon fazaltum tafakkahuna ɗum kam hanke en mbayi noon hikka walla wona en gaw ñaama fazaltum tafakkahu gondone ha weede eɗen mbiya woyi heeri o yimɓe ñamlima kadi ala yoɓani taw wayini Allah wi bal ɗaccu kay ɓe gona wiide nahnu mahrumuna enen kay ken haɗaɓe afara aytum kalene kam alma alladhi tasrabuna ndiyam ɗam oɗon jara ɗam a antum bele onon anzaltumuhu bele onon jippini ndiyam ɗam minal musni ummorade duule am nahnul munsiluna walla ko minen jippinta duule ɗe ko oɗon tellinta ɗum walla ko minen tellinta law nasa'u Allah wi so min belanoma ni min tellina ndiyam ɗam ja'alnahu min mbaɗa ɗam ujajan ko ɗam kaɗɗam mbason yarde falawla tashkuruna kadi man ton nema Allah baɗan ɗon ndiyam belɗam oɗon jara o afara aytum kalene kam annara jeygol allatino ngol turuna ngol oɗon kuɓɓa jaltowol e leɗɗe kecce ngol a antum ansha'atum sajarataha beele onon puɗɗi leɗɗe jeygol ɗe wal am nahnul munshi'una walla ko minen puɗɗi ko minen woni fuɗɗoɓe ko onon puɗɗi lekki jaltinoɓe jeygol walla ko minen puɗɗi Allah wi nahanu minen ja'alnaha min baɗi lekki ki tadkiratan ko ciftingol wonande jahannama aha lekki jaygol min baɗi ko min ciftino yo gandu jahannama ne woodi andi jaygol yalta koye lekki noon ene hecciɗi andi ko ndiyam e jaygol rendi ɗon baɗɗo ni o dendinɗo ndiyam e jeygol duppani lekki ndiyam ñifani jeygol gonde lekki goti wonde fobre wotere
Allah wi jeygol non gol do jeygol kubbetegol de dekede bottare kono siftinma ya andu jahannama ne wodi so petel gotel memimo do nyallata e jam andi ka ko woni to ko bone wadi ha tawde wiyama jeygol gargol do gol ko fe en jangino dum ko boyani feetere wotere tan ittano hen feetere nde munna e maayo maaje jeedidi feetere nde munna hen yaltina non on saha wiya defiri e bottaji ene duppa galleji ne wara yim hi ko munna ko kay bone wadi jatto fo de nyami leydi jatto fo fere mum bona wala Allah naw en ton de wa mata an dum don ko dakhmidgol lil mugwina wanande be ene danno ayani sado danno jetta almet mbada e der kalbe ma kaake ma danno dara hen imbe almet wana jeygol mbe ko hadi medo hangede to tuppa comki ma kono Allah hadi dum wana ande almet way hangede der kartabal to tuppa ton comki ma hala kono Allah wadani non Allah wi fasabbihi semmu bismi rabbika inde joome al azimi mawdo fala ugsimu Allah wi mi wodiri bima wagi in nujumi do koode jeneta mi wodiri yenirde koode so koode ene nyippoyo ene mutoya Allah wi mi wodiri dum wa innahu nde do wondore ne gondirmi anani de laqasa mun ko wondore azimun mawde law ta'lamuna so tawi odon gandi kay so don gandi ndedo wondore ko wondore mawde wa innahu odo qur'ana jangetedo e mon la qur'anun ko qur'ana karimun teddudum woni wondore le fi kitabin nana e windande makununin somade wada koy kamilu la yamassuhu memata kamilu illa al mudahharuna so wana labbinabe mon ganda gondo e tayre fo memata kamilu wana non sariya wi'anma sariya ma ka wanda na salligara mem Allah bi ko kanyum adi wiide non tanzilun qur'ana non ko jippina min rabbil alamin ko ummarade jeydo bindi afa bi hadha al hadith bele ko odo qur'ana antum onon mudihinuna koynoton pennon wa taj'aluna rizqakum badun arzige mon annakum onon tukazzibuna odon penna odon biya wadi en tobede ko hoodere manine feñño dum addi tobede odon pena falawla idha satawi won ko bawdon falawla idha balagatil hulquma wana biidon won ko bawdon falawla idha balagatir ruhu ko hadi nde ruhu neddo yetti al hulquma goddol neddo hankanti nana leli koreji mane tarima beene difa beene bakhlita beene wasa ruhu ari ha goddol haade biidon won ko bawdon wa antum sewal haade on saha ono koreji maydo o hiina idin on saha tanzuruna odon daramo odon puttinimo gite ala ko bawdon hen Allah wi wa nahnu aqrabu ilayhi nyare hen min buri ballade e makko e min ko on to famde gandala min buri ballade on sabu ko yeta ko on jiyani dum walakin la tubsiruna kun jiyata falawla in kuntum ghayra madinin ko hadi tawde on laati biidon on jogata biidon ummital ala biidon hay huule kay ko kalsone do mayi tan gasi tawde won ko bawdon Allah wi ko hadi on tarji'una ha nutton ruhu o faare der bandu o wusta in kuntum sadiqina so tawi kon gondube kay e ko biidon ko fa amma in kana so tawi laatima non maayowo o minal muqarrabin koye mallinanoɓe Allah o jeyano oɗo maayowo kay farawhun koye foftere tan waray ha nun e arzigue moƴƴo toon o fay hol on arzigue wa jannatu na'imin e aljanna nemiɗo so tawi oɗo maayowo koye jiyaɓe Allah jeyano oɗo ko aljanna fay wa amma in kana min ashabil yamin so tawi koye joomiraɓe jungo ñaama noon o jeeya fa salamun laka kisal wodanima e lefte Allah hisnuma e lefte anani de min ashabil yamin e joomiraɓe jungo ñaama en wa amma in kana so tawi noon laatima oɗo maayowo minal mukazzibina koye femminoɓe addallina majjunoɓe so tawi koye ɓen o jeeya fa nusulun oɗo jipporde makko min hamimin ko ndiyam gulɗam wa tasliyatu enade jahimin jeygol wiyeteni inna hadha ay ko kalanmami ko koko waɗata la huwa ɗum ɗo haqqul yaqini ko haqqi jananaɗo ko gonga mo ganduɗa koko waɗata ayi ani ma waɗi fasabbihi ɗum noon sennu bismi rabbika inde joome al azimi mawɗo joome mawɗo o sennu ɗum
simore nde ɗo nde wiyete ko suratul hadidi makka nde jippi ɓe mbi ko madinatul munawwara aaji ɗe noon ko nogas e jeenayyi wiyama noon so tawi en jaari ko makka kayre woni sababu sayyiduna umar radiyallahu anhu jabde Allah umar ibn khattab sababu jabgol makko Allah ko nde ɗo simore omo jogino bandi ko debbo bandiraɗo debbo o kañum e joom galle mum fof ko jabɓe Allah so pini tan dawoyta ko galle nelaɗo Allah ko nani fof ene bindone gadda kanko noon on saaha kanko Seydina Oumar o jaɓani Allah ko keeɗen ɓe cuusama noon o nonno ko ñaat waɗi saaha goto o tawi bandiraɗo debbo o ene jogui kayit o fii ɗum hoore heɗi waɗi ñalawma goto noon seɓe jangguino tan kanko bandiraɗo debbo o e joom galle makko seɓe janggi aya fof tan ɓe kewi ko moftude joni noon ɓe jeehi galle nelaɗo ɓe gaddi oɗo aya jogorɗen janggude o ɓe janggi ɗum ɓe jejjiti moftude ɓe goppi ɗon e dow tabal tan ɓe jeehi ɓe nani dille makko ɓe dogi ɓe goppi ɗon ɗe ɓe dogi ɓe goppi ɗon tan kanko no naati o tawi ɗon kayiɗo o jangi kayiɗo o tawi ne winda hen bismillahi rrahmani rrahimi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah sabbaha lillahi senni wonande Allah mawnini wonande Allah teddini wonande Allah ma fi samawati ko wone asamanuji wal ardi e ko wone leydi fof teddini Allah wa huwa al azizu kanko Allah woni lamɗo polɗo al hakimu ñeññuɗo lahu ene wodanimo kanko Allah mulku samawati lamanteri asaman wal ardi e leydi yuhyi kanko oɗo Allah yuhyi kanko woni gurnowo yumitu kanko woni baro wa huwa kanko Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun qatan wal awwal kanko woni gadiro anani qabla kulli shay'in bila bidayati kala ko tag kala ko wodi Allah adi ɗum te Allah ala ɗo fuɗɗi wal akhiru Allah woni battindiɗo kala hunde ɗo ala ɗo haaɗi kadi wal zahiru Allah woni peñjo mo ala tindinorgal ko ni way peñgol mum wal baɗinu Allah woni cuuɗiɗo mo ganduɗa ko ɓuri ɗum suudade ala wa huwa oɗon Allah bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko gandu walladi kanko woni on khalaqa samawati wal arda tagɗo asaman tagi leydi fi 6 ayyamin e nder balɗe jeegom summa o jaali alal arti e dow al arti makko no hani omo andi kanko Allah ma yalidu ko naafata tagi e leydi ɗiɗo toɓoji ha e mayɓe Allah wi kañum andi no foti wa ma yakhruju minha ko yaltata e leydi Allah wi min andi ko eno kuɗi e awdiɓe kañum en wa ma yanzilu e koye jippo mina samai ummade asaman ko wayno yurmede e lefte wama ya'rudu e ko ngabbata fiha e asaman golle moƴƴe e bonɗe ko huwa ma'akum Allah ene wonde mon e gandal mum ayna ma kuntum kala ɗo gonɗon wallahu Allah noon basirun kanko woni jiyowo bima ta'maluna ko golloto lahu mulku samawati kanko jeeyi asaman lamanteri leydi asaman wal ardi e lamanteri leydi wa ila Allahi ko fewde Allah turja'ul umuru ruttete fiye kuuji yuli julleyla kanko woni nanuɗo jamma fi nahari e nyalaw o usta jamma o ɓeyda nyalaw o usta nyalaw o ɓeyda jamma o yuliju nahara fi leyl kanko woni ƴettowo nyalama on attina ɗum e nder jamma wo huwa kanko Allah alimun kanko woni ganduɗo bizati suduri ko wona ɓerɗe guiley sirruji ha ko wona oɗo ay o tawi ene winda e kayit he ha yettiɗo o tiimi hen o jengi o ƴeewi oɗo ko haalate ka ɗo ka baɗo ni o ala mo heeɗi o ko kattanɗo kadi o tinte kayta kadi o jangguiti o jangi nde o jangi kayro o jangguiti hankkadi ha fuɗɗi nadde makko dooso o hankkadi naate makko kanko Seydina Oumar o dadi hawa tiiɗi o haɓɓi paɗe makko o ƴetti silam makko o nanni e nder poos makko dadol makko o ƴetti gamuji makko pop
o waɗi o fayi galle si nelaɗo Allah ñande hen sahabaɓe ne jaaray 59 ala wajalin lillahi rabbihi non alhaji malik ala wajalin lillahi rabbihi eɓe jaara e 59 nande ñande hen kanko watti ɓe 50 ɓe coynima eɓe mbaɗi moɓɓolel e yeeso nelaɗo Allah o maala ko jamaro ala ko huuli te kamɓe fof ɓe ɓuuri hulde tan ko kanko o mona ara wode sa Allah andi ko addata wode sahabaɓe he mbiɓe e accew ara so addi ɗo jaam maw tawɗo so addi ko bone kadi maw tawɗo yo ara hay goto dirtani ɗo wonno nelaɗo haala ko haalanno deƴƴene kop no mintere waɗata ni haw yetti e yeeso nelaɗo lo jooɗi o horfini o itti jawe makko ɗe o wanno fof ha laaɓi cakkaji ɗi o wanno fof itti ha laaɓi o jooɗo yeeso nelaɗo Allah o wi ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ñen hen jaɓi Allah ñen hen Oumar jaɓi Allah ñen hen l'islam dañi doole o aya wonno sababu ɗum woni subahana man la ya'lamu qadruhu ghayruhu tenade wodani mo anda fodde mum taw wona kadi Allah goto andi no foti goddo anda no Allah foti hay goto anda no Allah foti Allah no foti ni kañum tan andi goddo anda nelaɗo Allah wi hay goto anda fodde Allah wala yablughu alwasifuna sifatahu ala sifatodo ha heba katudi sifa Allah ruwi annahu qala sallallahu alaihi wasallam wi idha arada ahadukum an yanama falyadji ala siqihi al-ayman o wi onon yimbe julbe so tawi odon lelo jamma kala lelo ton yo leloro bange mum ñaamo sada lelo bismillah leloro bange ma ñaamo wata leloro bange nano sa lelorima bange nano walla hippima kala moƴƴere telloto nde on jamma ana ala hen sa hippima a ala hen sa lelorima bange nano kay ala hen ko leloro bange ñaamo sa lelima gayni mbiya allahumma rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil arshil azim ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى منزل التوراة والإنجيل والقرآن أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيتها ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقضي أن الدين واغننا من الفقر سرواوي جنغا ودوا سواوا كم للا بانغي نيامو كم فدنا هore ma kam are bari ñamdema woni noon aminu Allah wi gonɗine kon julɓe gonnuɗon o wi ndumoɗe e gonɗinde billahi Allah aminu billahi ndumoɗe e gonɗinde Allah wa rasulihi nduma de e gomɗinde nelaɗo Allah wa anfiqu nafqe e lawol Allah mimma ja'alakum sabu ko waɗi on mustakhlafina fihi ko onon goni lomtinaɓe aduna jawdi dokka ɗon ndi onon goni lomtiɓe hen mustakhlifina fihi onon lomti hen yanoɓe ɓe jeehi onon lomti hen wiyama noon Allah wi falladina amanu minkum ben be ganduda enen gondini Allah e monɓe wa anfaqu ene nafqi lahum ben wadun ajrun jaddi kabirun mawd nafquɓe ɓe kay ɓe jogima joddi mawnide wiyama noon aya o woni sababu ko walde Tabuk wiyama nde ɗo walde hitande tere ko nelaɗo Allah ene yaara e duuɓi 9 nde welde nde ɓenni tan nelaɗo Allah maayi nde walde wattini gol wala makko won wiɓe ko nde won wi ko walde Hunayni caggal nde ummi Daifa nde koye battande gol wala makko jeeya o haɓaka hen kono noon nde ɓe jetti Tabuk ɓe boni ɗon balɗe 20 maslaha waɗi waaji ɓe mbino totta ɓe lempoɓe kooti sallallahu alayhi wa sallam o wi ñande walde nde Seydina Ousmane radiyallahu anhu Ousmane bun Affan addi 300 ngeloba ene wonde kaɓirɗe mum e hirkeji mum e dimli anani e jappeje fof totti nelaɗo Allah wiyo wallitoro walde nde
o itti ujunere menkelde kange pire o waɗe yeeso nelaɗo Allah o yo waɗitoro walde nde nelaɗo noon wone ƴettude kange o ene wahlita ne waɗa ni won konngol wi nelaɗo Allah ñande hen kanko Seydina Ousmane o addi ko capanɗe jeeɗiɗi puccu o waddi hen kadi سيدنا رسول صلى الله عليه وسلم ما على عثمان ما فعل بعد هذه o wi Ousmane ko waɗi ko ala bawɗo wadde ko ɓuri ɗum towde ala bawɗo wadde ko ɓuri ɗum hewde ko Ousmane ko naffan waɗi ko o wi ma fa'ala ba'da al-yawmi o wi Ousmane ghafara Allahu laka paama an Ousmane Allah yaafi mamama ma asararta ko cuunɗa hay goto tinani Allah wi yaafima wa ma a'lanta ko mbadda ara dangini Allah wi yaafima wa ma huwa ka'inun e ko jogoɗa wadde ha darga daro Allah wi yaafima mamo ko hedra gasi o wi ma yubali ma amala ba'daha o wi Allah wondaka kala ko mbawɗa wadde caggal hande ko jiɗa fof wat aljanna paɗa ولا خصوصية لعثمان بهذه الإشارة بل غيره بذل فيه جهده هاي مو وانا عثمان سو بدي فد دولنا تنبيه كو تنيوكو من اللي نحجه وما لكم لا تؤمنون تهدي أن قلت بالله الله والرسول والهال نلاد الله يدعوكم ندعو لتؤمنوا بلنقوم بالله الله بربكم جوما وقد أخذ ميثاقكم الله جاكنديرون من أهديه الله بربكم قالوا بلا الله جاكنديرون إن كنتم مؤمنين بايدة كي أولون قومين جاونا ده والذي كان هو ينزل ونجفنا وعلى عبده مكتبهم آيات بينات لنغندا كو بينينات ليخرجكم بلا ويلتنا أن من الظلمات أماد كيفر إلى النور فيودي لمناك إن الله بكم يلتن دي أن كيفر فيودي لمناك لا رؤوف كو تشتد رحيم يرمين وما لكم كو هبئون شغل نغون إندون نوكو هل كو هبئون الله تنفقون باسة النفود في سبيل الله إلا والله بلا أن غندا ولله كو الله جي ميراس دون تتير السماوات والأرض أسمان إليه دون تتير دي هل جيدو كو الله جي دوم نون ستوي أن نفقي بسم الله سو أن نفقاني مالا جودة لغندي نون لا يستوي فتو نرتا منكم يمون من أنفق نفقنور من قبل الفتح كو أجي أدد مكة وقاتل هبا الذي بين كي أولئك بين كي أعظم درجة بيقول مولود درجة من الذين بين أنفقوا نفقوا من بعد شغلنا مكة هبا وقاتلوا كبا كون حتى كم وكلا كم بفو كم فد أدين اللي واتني بفو كم وعد الله الحسنى الله فدني بين كم الجنة بعدكم مجي كو أدين مكة هبته نفقي هين هبا هين أو كم أولي درجة فوف nafɓuɗo caggal ɗum noon ne jogii daraja kono o ɓuri ɗum Allah wi noon baɗɗo adan o e baɗɗo wattande o fof ne jogii moƴƴereeji hay so moƴƴereeji ɗi potani kam goto mo fof kam jogii moƴƴere wallahu Allah noon khabirun kanko woni kumpitiɗo bima ta'maluna ko golloton fa yujazikum bihi kanko woni joɓowo on ɗum man zalladhi yuqridu Allah holi on mo ene ñamla Allah dardan ñamande hasanan moƴƴere ñamlude Allah noon woni wadde ko moƴƴita ittude hunde cakkoɗa ɗum wiyete ñamlude Allah hol ñamlowo Allah ñamande moƴƴere so waɗi fa yudaifahu so wone wonande ɗum lahu wonande ko ñamli ko sa waɗi gotel joɓeɗa ha temedde jeeɗi baɗa mbuuɗu gooto joɓeɗa temedde jeeɗi ɗum sowaki yogay anduɓe mbi noon sa nani neɗɗo so waɗi moƴƴere sowane o wawa dañde ɗum so wona moƴƴere nde o waɗi nde ene rendini gueɗe sappo sadak kala nde nanɗa neɗɗo sakkima dañi baraji alay sago sadak o rendina gueɗe sappo holɗen mawo haalane holɗen sadak mo cakkiɗa o tawa jawdi ndi ko lamdi so tawi ko jawdi ndi laaɓani sa sakkima ne dañata baraji aɗa wara hoore ma tan sa waɗi ku a addi a nawi yimɓe makka kada bonna kalis tan hay hunde a dañata kada bonna kalis tan nawaɓe makka ɓe kam yo jaa tan jeeɓoya suudu kam kono an kam ala baraji
وأن يكون من أجود المال saɗa yiɗi sakkade naña baraji ko cakkorɗa ko yata koko ɓuuri moƴƴude e jawdi ma ka yiiɗa sa rokki goɗɗo ko waɗata aɗa jogui limsere wutte nde a jogorani ɓornade e gurdam ma aɗa weddi aɗa waɗi ɗum laytare itta miskino Allah ara tan mbiya nda iko waɗat an a yiiɗa mbiya ko waɗat ya waddo e ladde walla mbaɗa jagana saɗa rokka dokkata koko nafata sa rokkima jomum ɓorno welto taw ene nafa sa hokkima ko yiiɗa ala ko nafata a dañata baraji wa an tatasaddaqa bihi wa anta muhtajun ilayhi saɗa sakko hunde nde ya taw aɗa jogui hen haaju mimi saɗa sakko hunde nde ya taw ko cakkorɗa ko aɗa jogui hen haaju ay joni wona won sakkotoɓe ñamde kono ko maɓe kedda de ɓe goppa buuɓi ne ɓoka hen so tawi buuɓi ɓoki hen ha paari so cukalel ari wine ñaami mi woppe halmudon ko gara acce halmudon gara cakkoɗen ɗumen isa sakki o jogo dañde baraji mayde ŋerƴuma almudo mbeɗa jibinaka a yiiɗa ɓiye ma yo almudo maayi annene bone ñamete nden ñamde hokkatama baraji koko timɗa aɗa ñama ko ganduɗa aɗa jogui hen ha barme mo joguiɗa ko hen dottata rottoɗo mbiya miskino Allah nda walla bol mo timɗa aɗa ñama o mbaɗano yimɓeɓe mbaɗat ni mbiyatna almuɗo ɗo ñamta ko saɗa walla guitta longguede dokkamo e nder bol mo ñamata o aɗa haɗojini hen ko ɗum wiyete saɗa koɗo ko garɗa goppuɗa buɗɗine ɓoka kay ɗum kay ala hen haqqe a dañata baraji hoto wedda hoto bonno jawdi ma hokkoye baali ma ɓuuri wa an tasrifa sadaqataka ila al ahwaji ilayha sadi dañde baraji kadi saɗa sakko dokkata ko kato jinɗo e ko cakkorɗa ko neɗɗo mo dokkata o mo cakkorɗa o yataw kadi omo hato jini hen wona neɗɗo ɓurɗoma aldude kadi on gasa a rokki ɗum on ko dokkal wiyete wona sata on ko dokkal woni rokkude komo dokkuɗa o ene jogui ko ɓuuri ko joguiɗa ko walla ne jogui hono ɗum itta hunde dokkama ɗum wiya rokki wa amma sadat dokka komo ala wonti sadat hokkumo ala wa an taktuma sadaqata bi qadri ma amkanaka o wi sa ɗiɗi dañde baraji sa sakkima ko cuuɗa sadaga o fodde hattan ma hay goto tin saɗa ara tan adda tan neɗo tinani ma tan ha yetto ɗum tan yuppa jeeha lawol muɗum walla so tawi kalis tan mbaɗani tan keñoɗa tottama tan jaa lawol ma mbayno wona anni tawa hay goto tinani ɗum wiyete sadak kono noon mbeɗa nawa ɗo sadak galle kaari en mi weejani kanga kay weeji wa alla tatabi'aha bil manni wal adha sada sakko tawa a rewnani hen mbaju a rewnani hen to e sanna wona min de o ñamata sanna wona min de o dañata ay wutti moɓol sanna wona min ɓorta ko a bonni baraji ma ɓooyi wa an taksida biha wajha Allah sada sakko kadi taw ko cakoɗa ko sabu Allah to paaliɗa wona pour aɗa ɓuurimo wona pour hay hunde ko Allah tan wala tura innasa biha koto yeeñino yimɓe hen wa an tastahqira ma taaɗi kadi ko dokkuɗama kadi jawa saɗa sakko kadi saɗi dañde baraji ko cakkoɗa ko a yawat ɗum wa in kana kathiran hay soni heewi an yaw wa an yakuna min ahabbi amwalika ilayk ko dokkata ko yarata ko ɓurɗa yidde e jawdi ma ɗum dokkata ene weeyi wa alla tara izza nafsika wa zulla al faqir o wi saɗa hokka neɗɗo o tawa yiyata hoorema wonde an ndeysan kaari nde yurmini goɗom kaari nde tawa yiyani an aɗa ɓuurimo dal jiiɗa tan gono fof kon poti kala itta sadaka tottamo kono wona waɗa ɓuurimo kono goɗom kaari nda ko yurmini ala hay ko ñaami goɗom dokkumo so tawi ko noon a dañta baraji sabu a yiitimo jiituɗa ko an ɓuurimo quoi ɗum addunma sakkademo ala ko saɗa rokkamo fib a ɓuranimo hay hunde ala onon poti hen o wi so tawi sadak fandini ɗeɗo gueɗe sappo on saaha sadak o wona gardan hasana ñamande sadak coweteɗo baraji o ko o somo jogui ɗe so sadak ma fandini gueɗe sappo tan an ka cowanteɗo so fandinani ɗe gueɗe sappo hoto tampino hoore ma a bonni tan sa yiɗi ñamandeja e ɗum weeɓi jawdi yo laaɓ ɗum no heewi sarɗiji no feewi
ɗum woni noon man zalladi yuqridu llaha holi on mo ene ñamla Allah qardan ñamande hasanan moƴƴere fa yudaifahu so wone wonande ɗum lahu so wone ɗum lahu wonandemo wala hu ene wodanimo kadi kanko cowanaɗo o ajrun jobdi karimun teddun yawma taral mu'minina ñalawma mo jiiɗa julɓe ɓe worɓe wal mu'minati e julɓe rewɓe ɓe jiyañade hen nuruhum annore maɓɓe yasa a ene yaha bayna aydihim yeeso maɓɓe wo bi aymanihim annore woni bangeji maɓɓe ñaamo Allah wi Allah wiya ɓe ɗemgal malayka bushrakumul yawma bel welto wodani on hande jannatun aljannaji naate hen tajri ɗi enen daso min tahatiha e les mum al anharu caali khalidina fiha seɓe naati aljanna o kamɓe ɓeeɗo julɓe rewɓe wor keɓe sasoɓe toon zalika nadde aljanna sasa noon alfawzul azim woni malal mangal yo Allah waɗanen ɗum ñalawma oɗon yawma yaqulul munafiquna ñalawma mo naafiqeɓe worɓe mbi wol munafiqatu e naafiqeɓe rewɓe mbiyani lilladina amanu wonande ɓen ɓe ganduɗa ko gonɗinnoɓe Allah yawmal qiyamati ande ñande darga yimɓe ɓe fof tottete torsoji way kono torsoji ni ko annoraji se ɓen payi aljanna goto fof tottete ko annore muɗum ampoli muɗum ene payi aljanna torsa julɓe ɓe noon torsoji ɗi jaajendi mumen ɓuri ɗo e Dakar so torsi ene yiya naafiqe ɓe noon tottete ko ampolaji gasɗi batiri andi ampoli so gasi batiri sa torsiɗo premier ɗo tan waɗa lan leera seeɓo ten ñifa kamɓe ko ɗi ɗon ampolaji ɓe tottete seɓe tottama wiye naafiqeɓe onono julɓe paye aljanna ɓe totte ampolaji ɗi ɓe gona e wiide julɓe unzuruna jeccitoɗe min nattabisi beele min jappila min nuurikum e leeruji moon aha annoraji dokka ɗon ɗi ampolaji ɗi jaare gaɗa haɗalde beele annoraji ɗi min jiya lawol min daña ɗo min dewi andi ampoli sa yaari gaɗa torsa yeeso neɗɗo wona ma rew hen ɓe mbiya yo julɓe ɓe jeccito beele ampolaji min ɗi no torsanaɓe kamɓe ampolaji men batiraji gas ɓe mbiyane e jalkiddeɓe ɗemgal malayka yo irji u duttoɗe wara akum caggal mon to aduna pewte aduna faltamisu noran ɗaɓɓoye annore jeehe ndeɗo annore jiiɗon eɓe jogui nde ko ga aduna ɓe guitta ɗi ampolaji ko aduna carsa wona ga onon noon on carsano toon batiraji on jaɓano sodde batiri tawde on jaɓani noon son gari gaali sago tawro ko batiraji gasɗi kamɓe noon ɓe coot batiraji ɓe gaddori duttoɗe aduna gaddon batiraji on sahaa ɓe dutto so ɓe duttima tan fa duriba baynahum fiye hakkude maɓɓe e julɓe ɓe bi suurin tata wona hakkude maɓɓe tata laarama so ɓe duttima ɓe mbiya ɓe ƴeewoya ampolaji tan tata waɗe hakkude maɓɓe e julɓe ɓe hanga ɓe keeda o to banggue julɓe keeda oga banggue hanga ɓe mborama lahu ene wodani tata ka babun damal gonka e tata ka baaɗinu hu nder tata to fihi rahmatu ko yurmede woni tan ko heede e banggue julɓe ko wa zahiruhu oga banggue dow o min qibalihi e oga banggue wa zahiru ko feeñi hen min qibalihi e oga banggue ene ɗon al azabu lepte toɓe keedi ga on saha yunadunahum ɓe gona e noddude julɓe ɓe eɓe ewno ɗumen ɓe mbi hoto ɓe goni alam nakum makum beele wona e mon min gonduno enen juldanno jamaji enen jaadanno zéruji enen baddanno hunde foof qaalu julɓe jaaboɓe mbiya ɓala aha kay ko gonga enen kay en cattiyade ziyara en cattini yaade juma walakinnakum ko woni onon fatantum anfusakum jarribima on pittade mon e naafiɗaɓe wa tarabbastum pandaniɗon julɓe jiirotoɗi wartattum cikkiti ɗon e diine moɗon wa garratkum homti on al amaniyu goɗelaji hatta jaa amrullahi ha yamirore Allah are mon mayde wa garrakum homti on billahi ɗo Allah ɗo al garuru komta o seyɗane fal yawma Allah wi hande noon la yukhadu minkum nangetake emon fidyatun cotiku wala min alladhina nangetake ben kafaru yeddunoɓe Allah yiɗe fof hay goto yoɓata yalta ma'awakumun naru tapporde mon hande ko jeygol de wiya jeygol ngol mawlakum woni ko hande mon ko bisa mbodono almasir rutorde tawde jeygol bone waɗa Allah wi alam ya'ani bele yontana lilladhina wonande ben amanu ɓe ganduɗa enen gonɗini Allah aya o jippi koye sahabaɓe
ko to fune halane waso Allah wi bele yontanani be an takhsha qulubuhum be berde mabbe kulata hankanti li zikrillahi wonande jamto Allah wa ma nasala e ko jippi min al haqqi ummarade qur'ana wala yakunu hoto kambe julwe hoto be laaf kallazina ebe bayna ben utul kitaba rokkanobe deftere min qablu ko adi yahudiyankobe an nasara en dokkanoma deftere kebbini hen wasoji fadala alayhimul amadu juute mabbe dumunna fakasat qulubuhum berde mabbe jori wa kathirun minhum ko heewe mabbe fasiguna ko fasigel ya'lamu gande anna Allah yuhyil arda kanko woni gutinowo leydi ba'da mawtiha cagande leydi ndi may kad bayyana lakumul ayati Allah wi min penninani on dalillaji ngoti pago hattan amen la allakum bele jo onon ta'qiluna odon jogo hakkillaji innal musaddiqina be ganduda ko sakkotobe worbe be wal musaddiqat be ganduda ko sakkotobe rewbe be wa aqradullaha ene nyamli Allah qardan nyamande hasanan mojjere Allah wi yuda ene sowane lahum wanandebe walahum ene wodi be ajrun jobdi karimun teddudi walladina amanu billahi be ganduda ene gomdini Allah wa rusulihi ene gomdini nelabe Allah ulaika be kay humus siddiquna be ngoni katudi gomdingol be ngoni be ganda ko gomdinde katudi gomdingol wasuhada be ngoni seedeji inda rabbihim to joomen be ceedo so yawmal qiyamati anani lahum ne wadani be do ajruhum jobdumen wa nuruhum annore mumen walladina kafaru be ganda ene gomdiri Allah ene jeddi Allah wa kazzabu penni bi ayatina e gomdi ene ngoti pago hamen Allah wi e hawnide amen be jeddi dum ulaika be ashabul jahim be ngoni yimbe jeygol ilamu gande onon julbe be gande annamal hayatud dunya ay ngurnam aduna la ibun ko pijinagol wala hawun ko belade wazinatu ne ciudari tat wata fakhurun ko basondiral baynakum hakkunde mon wata kasurun e kewodiral fil amwali e jawlele wal awlade bibbe aduna kay ko woni mu foko aduna tan aduna kala ko woni mum ko balle puyde sawabi puyna wa amma da'atu wa ma yu'inu alayha fa min umuri al-akhirati ko wete dewe Allah non e ko wadi tokkede wa Allah ko en ko gedde l'akhirah de wa amma aduna non ko pijino gol tan tiyata ko gata ta haaji ma woni hen tan daña bon sayyidina Ali radiyallahu anhu nde wonno sayyiduna aliyu koye ɓurɓe wasde e aduna he jeeya wona noon omo waasi ko yiɗa sabu so tawi haaju makko arino e aduna o dañanno a heew sabu ko wiyeteɗo hennene e hebbine kaali ko fof ɗum o ɓuuri wawde wiyete ko lasrari ko kanko ɓuuri wawde aduna o fof te kanko so wi Allah tan addat so wi Allah tan naami o so diidina aduna dañanno omo haalana Ammar ibn Yasir goɗon kañum ne koye ɓurɓe wasde aduna he jeeya o wi Ammar andi Allah limtiɗo gueɗe joyi no pamirta la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun wa takasurun fil amwali wal awladi gueɗe joyi o wi ɗum tan woni aduna wone aduna ko pijindegol wone aduna ko belade wone aduna ko cuɗari wone aduna ko basodiral wone aduna min ɓurma hewde jawdi min ɓurma hewde ɓiɓɓe ɗum wone aduna Sayyidina Ali o wi Ammar la tahzan ala dunya boɗo wasiyoma an Ammar ibn Yasir sa wasi e aduna hoto suno sa ronki dañde aduna hoto suno hen o wi ad-dunya sittatu ashiya'in aduna ko gueɗe jeegom o wi wone aduna makulun ko ene ñaame wone aduna masrubun ko ene yare wone aduna malbusun ko ene ɓorne wone aduna masmumun ko ene urne wone aduna markubun ko ne waɗɗe wone aduna mankuhun koko resete e gueɗe jeegom gone aduna wone aduna tan koko ñaamete eko yarete eko ɓornete eko urnete eko waɗɗete eko resete goɗɗum ala aduna yeewe so tawi on jii ɗemɗo tan wone aduna fof ardi haydara hedday o wi Ammar ɓeeɗo geɗe jeegom mi haalanmaɗe o wi fa asanu ɗa'amiha ala asaru o wi ɓuri welde ko ene ñaame aduna fof ko njuumri
وهو باسقة ذبابة وهو بوب توتنا وهو نجوم كوي بوب يالتتا نبوب واي نفنادي ني نجومري كوي موم يالتتا te dum do buri welde kala ken nyaami aduna wa aktharu sarabiha al ma'a oy ko buri hewde ken yare aduna ko ndiyam ko buri hewde ken yarete ndiyam andi limina kan ko ma jogda temere inshallah wana nyande kala wana ko ma julde tan walla kodar ndiyam non ere fo yarede o wi ndiyam non dendangal mumante won e tagoje mbabba e puccu e neddo e rawan fo poti hen ko burda rawan a yarate tan yarate sino ko limina kam jelta tembe ma cioriya o dum buri hewde yarede aduna wa afdalu malbusi hadibaju o ko buri yodde ko ene borne e aduna ko comtini biye dibaji sen bela biye jaxsiner dum buri yodde hande kene borne kala ko neddo borno hande wiyata ganila walla jaxsiner dum ko inde tan ko basang pirta ganila wana basang wiyete non ganila ko neddo wiyete ganila ko basang ristan so goobama goobu killingu tan wiye ganila e punta en kono ko basang tan ko debbo wiyete ganila dum biren hande buri yode kayre borne oy dum ko dibaji oy ko gildi tañata dum oy ko nas juddudati ko gildi tañata oy dibaji buri yode fof kono gildi tañata heddino sa tibate machine kono gildi fuddi dum dido comti borne tan gildi tañno artino watta e machine pewniti kono gildi ngir nuni wen nefnaaki wa afdalu masmumiha almisku o wi kala ko ɓuuri aduna lati ɓuri walla i lati noon ko ƴiƴam doomu ko ƴiƴameje doomu mbattere lati damu farati ko ƴiƴam doomu ko toon lati itta ko ƴiƴam dow waɗa fabrication fewna feewi waadi no wayi joni kono ko ƴiƴam doomu en nela urta ko lati nela do urta fapare lati ala dum ko enen nela do buri don nela kan urta bimi nela do sota lati ala wala haje lati bana lati ta ko do iko wala lati nela do meeda wadde lati nela urta kan meeda wa afdalul markub ko buri mo hewde ko buri mojjude ke ene wadde al farasu ko puccu on saha ko nden dum yonno on saha ne haala nde pajaro jolani on saha ko puccu joli buri welde e kene wadde fo ko puccu o kono puccu tubtalur rijalu ko hen worbe marate a waddo puccu mi waddo puccu gona war ndirta oto ne kay ko tubtalur rijal wana kay ne wara walla ene yodi kono ko warata pajoro jon tan woro pajoro jon tan nana mayde ngerji joomu ke dum kay ko weli fo kadi on hakidi tare warata ala fayida wa ammal mankuhu fa hawa nisa so tawi non ko resete ko debbo o debbo non ene sofa a sofate mum sofa ma fa huwa balin fi oyi fa huwa fahiya wa hunna mubalun fi mubalin rewbe ko tarotobe ngalta ko tarete fayda ala ko sabati do bonan won dum do woni aduna halnu amal kun yasa ni de woni aduna yewe dum do fosse fayda har fayda won do ala fayda anne do wi wat so dum woppini ma Allah a wi on ko dulendo joni yala won Allah no sifano en aduna no way wi ka masali raisin aduna way ko no sifa to ajabal kuffara ha wa masalan remobe na batuhu pudi mum o wi njiya toba ngawa gawri ma fuda ndata e ngesa ma dum yonma hawma tan summa hiju caggal dum njiya yora kos fatarahu njiya hudo ko musfarram e ko soydi so boyi humma yakunu hudaman so boyi wona taja hendu weda ko boyani tan hedde korka do tan hudo fo ne heccidi wi dele to woni
suuɗo ko woni hendu nawi ɓooyi wa fil akhirati ina to laakhara noon adabun letasadidun cattuɗe wonande cuɓiɗe aduna e dow laakhara wa maghfiratun ina toon kadi kafrangal min allahi ummade allah wa ridwanun e weliya allah wonande mo suɓaki aduna e dow laakhara famal hayatu dunya wonani gurdam aduna ɗam ɗo illa mata'ul ghururi so wona ko konte ko taxamme konte tan ɗum noon sabiqu mbadde dandu ila maghfiratin fewde kafrangal min rabbikum ummarade joomon mbadde dandu ila jannatin fewde aljanna mo ganduɗa ardu ha jaajeki mum ka ardi samai wal ardi aljanna mo ganduɗa jaajeki mum foti kono jaajeki asamane leydi fofo so wattama wudere wotere galle goto aljanna ɓuri ɗum nde wonno o wi aljanna ɓuri ɗon ko fodde ko neɗɗo o wi ɗo oɗo tamsiru lil ibadi bima yaqilunahu wa ya'rifunahu o wi ko ganda eɗen paama ko eɗen ganda e ko ɓuri wawde yande pittali meɗen o wi aljanna ko fodde asamane leydi kono noon aljanna ɓuri ɗon yajji o wi noon kene heeƴe haqqille ma tan andi an kam sa wiyama tan galle so wiyama galle ɓuri asamane ɓuri leydi yaaji ɓuri asamane yaaji mbiyata ko woro o galle mawni kono noon ɓuri ɗon haqqille ma noon ko ɗo wawi hadde nde wonno ko ɗum jiiɗa ne nelaɗo Allah jangi oɗo aya yahudiyankoɓe ngari e sayyidina Umar e mbi sayyidina Umar idha kanatil jannatu arduha zalika fa ayna an-nar sayyidina Umar ɓe mbi ɗum so aljanna foti asamanuji yaaji foti leyɗele yaaji i jeygol ne hoto place mum woni sayyidina Umar jaabi ɓe wiɓe idha jaa al-laylu ayna yakunu an-nahar so jamma ari hoto ñalawma woni so ñalawma ari to jamma woni ɗo joni to jamma woni jamma ne woodi de to woni adiya so jamma ari no ñalawma to woni adiya kono goten fof no woodi koko haala mum yonti tan ɗum haalete so joni ko ñalawma yonti ñalawma jiyeten so jamma yonti en jiyat aljanna ne ko noon so jeygol yontini kadi yiyat tan nde Seydina Umar jaabiɓe kaar haala e mbi ko kalɗa ko nane deftere men he garno ko ƴewde tan sehuna وإدت الذي أندون الجنة نهبلنا للذين ونندبين آمنوا بالله قم بالله ورسله قم من الله ذلك نادي أن الجنة فضل الله ونبر الله الذي يؤتيه من يشاء وركبر المهاج والله الله ذو الفضل العظيم كان كون جنبر المنغل ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسهم إلا في كتاب ما أصاب ميدان ممد من مصيبة في الأرض ليدي كلا كوك جيدون ليدي كلا جاية جيدون ليدي ولا في أنفسكم على جاية ميد yettade neddo ko wayno rafi walla biya maya walla mbasa illa fi kitabin so wana tawni windano kala ko hemma ko windano lawul mahfuz wana neddo so addi ara so adani ara gaddo o ko ha bonire tan bimi gaddo o ko ha bonire tan kono koko wonno sa hangama koko wonno sa mayi koko wonno sa wasi koko wonno sa nyami koko wonno sa selli koko wonno dum wana an addi an don tawda don daccata kala ko hemma ko Allah Allah wi wadiri non o wi anani Allah wi min badi min qabli an nabraha ko adini min tagara tagore de nen min badi Allahu inna zalika dum don ala Allah Allah yasiru newi Allah wi wadiri ni kuli kayla tasaw hadamon sunade ala ma fatakum ko fatu yonaduna Allah wi wadiri non so tawi ko basal danja bele mbasa sunade ko mbasda ko wala tafrahu bele mbasa no weltade bima ataakum ko Allah rokki on ko so tawi kadi Allah rokki ma kadi ngadu mbasa murtude cika ko an wadi ganda ko wadano والله الله نون لا يحب إذا كل مختال كلمون كني يكرك فخور بسطور يمبي الذين نبين يبخلون بين جدوا والله وإنهم ويأمرون الناس إن جميل يمبي بالبخل يدوغل ومن يتولى أمه أنني مروكتي غاف ودمم فإن الله الله كي هو الغني الله وني جندني لتغورمم الحميد جتا دغولمم لقد كوغا أرسلنا والله من لي رسلنا نلا بمن هنا ملائكات في البينات من نبي hujjaji teeɗi wa anzalna ma'ahum min jikkini wonde mabɓe alkitaba ko wiyete defte wal misana e nunɗal liyaquma nnasu beele yimɓe ɓe darano bilɗis e nunɗal wa anzalna alhadira allah yi min jippini jamɗe fihi ene jamɗe kay ba'atum caɗele sadidum cattuɗe yimɓe ne kaɓe hen wa manafi'u ene wonani hen kadi yimɓe nafoore finnasi waɗande yimɓe allah wi mi tagi jamdi mi tagiri jamdi ndi nafoore kono kadi caɗele ne hen
ɓeɗon jogo sile meje ɓeɗon jogue jaseje ɓeɗo cindo labɓe sa haalde jomum yuma lamaji ɗi ina mbaɗata ni laaɓi ene nafa gueɗe ɗiɗi ene nafa sa yiɗi a jogui yaboye ma taƴira tew so puccu ma aɗa jogui puccu yani ene taƴira kaɓirɗe ɗe daña puccu ma daɗa wona hay so tawi ko cubballa ne awa kadi so dooli mum loggima kadi taƴira eyyi kono laaɓi kadi ene lorla kadi neɗɗo ñaaya guesa ma sindo laaɓi sa haali fiima ɗum kadi laaɓi nafani ɗon kin kadi wona nafoore walla kaɓa e neɗɗo kadi piya ɗum laaɓi o winde baba adama telli to aljanna o arde gueɗe joyi to banggue jamɗe o ardi gueɗe kaɓirɗe wayluɓe o ardi ko wiyete sandal enen mbiyata tande wal kalbatan e gueɗe ɗiɗi ne mbaɗi ni ɗum ɓe ƴettirta e waɗi ko jamɗe mi anda no wiyete ni wayluɓe ne gandi no wiyete ƴettirte ko jamɗe ɓe cuuta ɗum wiyete kalbatan miga atu woni masalan ani nde tanayi wol mudragate fulla wol ibrate mesalal ɗum ɗo baba adama ardi guilne kam addi ko basal tan mesalal kam ewani habarama kadi o ardi mufradu ko wiyete tufirde ndo teltelal wal mishatu e jalo o ardi hen o foyde fewani won konngol wi baba adama ne sello to ardi koye gueɗe tati o ardi koye hajru aswad e sawru moussa e jamdi ɗe gueɗe o ardi noon o wi wa anzalna al hadida min jippini jamdi fihi enen jamdi noon basun caɗele sadidum cattuɗe yuqatalu bihi ene haɓire hen wa manafi'u linnasi ene hen kadi nafoje yimɓe wali ya'lam allahu beele allah anda man yansuruhu mo ene walla diine mum wallira ɗum ɗeɗo kaɓirɗe wa rusulahu mo ene walla nelaɓe mum bil ghaibi e birnal so tawi jogoɗa silama ko haɓoyde hefereɓe ɗum tan kam allah wi ha andira ɗum so tawi kadi o anda kadi tawi jogoɗa ko warta yimɓe tan inna allaha lamɗo allah kabiyu ko cembuɗo asidu kabiyum ko cembuɗo asidu kattiɗo mo ngala haaju wallede allah wi wala alani wala gad arsalna nuhan wallahi innani nuh wa ibrahima e gorkoni wiyeni wa ja'alna min badi fi dhurriyyatihima e gengol mabbe annubuwata annabago wal kitaba e defte en badi hen tawreta e linjila e zabur e furqan ɗum ɗo koye gengol ibrahima fa minhum ene mabbe muhtadin fewɓe wa kathirun minhum kono ko heewe mabbe fasiqun ko yeltoɓe doftare allah wi humma gaffayna min dewni ala atharihim e batteji mabbe bi rusulina ene laaɓe amen wa gaffayna bi isa bini maryama min dewni e isa ɓi maryama o wa ataynahu linjila min dokkimo deftere ne wiyeni wa ja'alna min mbaɗi fi qulubi alladhina e ɓerɗe ɓen ittaba'uhu rewnoɓe makko min mbaɗi hen ra'afatan anani de yurmen wa rahmatan fof ko gotum ko yurmene tan wa rahbaniyata min mbaɗi hen ko wiyete soriji ɓe ganduɗa woppoɓe rewɓe an mbasa reste kamɓe noon ibtada'uha kamɓe pepili ɗum e koye mabɓe tan ma katabnaha alayhim min parlani ɗum e mabɓe wonde hono neɗɗo res min meeɗa farde ɗum neɗɗo kamɓe noon ɓe mbaɗirano ɗum illa ibtigha wona ɗaɓɓude ridwanillahi weli Allah ɓe mbi noon kamɓe ɓeɗo wannoɓe soriyankagal ɓe ɓe mbaɗirno noon ko pour beɗe ɓe mbawa rewde Allah ɓe mbi so neɗɗo resi haljat so neɗɗo jibini haljat ɗum neɗɗo jiiɗa resde ɓe mbasi resde pour tan ɗaɓɓude weli Allah eyyi kono famara awha ɓe gaynani ɗum haqqari ayati ha no foti aynidede ni e caggal ɗum ɓe bonni fatti wadde hen goɗɗum wona eyyo fa atayna alladhina amanu andi kay so tawi kam neɗɗo wi resata dañi ɓinguel nder wuuro on kay kam fonno ton ko res haade mbiruɗa noon ka haade ma wasde rewde Allah kay kam famara awa haqqari min goni matan nde almami église gonno toon o dañino ɗo ɓinguel jalna e buumaɗo subakal o tan fana min mo resanno tan ɓuuri o woppa almagal ngal tawde sa woni almami a resata kadi hattama dañi ɓinguel e ɗum kay mimi almami waɗa e buumaɗo tan nawta taka walla almamagal cekke mordi waɗa almami kay almami église ka matam woni noon anani famara aw ha ɓe ndenani ɗum noon haqqari ayati ha no foti reninede ni fa atayna alladhina amanu minhum min dokki ɓen gonɗinnoɓe mabɓe ajrahum jobdi mumen wa kathirun kono ko heewi min e mabɓe fasiquna ko fasigueɓe ya ayyuha alladhina amanu e hey moɗon gonɗinɓe Allah gonɗinnoɓe Isa ittaqullaha ɓeydude hunde Allah wa aminu bi rasulihi gonɗine nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam son mbaɗɗi noon onon gonɗinoɓe Isa ɓe kuuɗe Allah gonɗine nelaɗo Allah
son kuli Allah on gomɗina ñalaɗo Allah juɓti kun kiflayni dokke ɗon gueɗe ɗiɗi jobdiji ɗi dokke ɗon min rahmata yurmede Allah holni jobdi ndi gomɗinɗon Isa ni e jobdi ndi gomɗinɗon nelaɗo Allah ɗi wa ja'alakum Allah waɗan on nuran annore tamsuna bihi nde oɗon jaɓɓira ɗum e dow siraɗi wa yaghfir lakum Allah yaafo on wallahu Allah noon ghafurun kanko woni jaafoɗoɗo rahimun jummotoɗo Allah wi waɗirno ko li Allah ya'lama beele anda ahlul kitabi jomiraɓe deftere tawreta en ɓe gonɗinani nelaɗo ɓe ganda an ko woni fi la yakdiruna ɓe kattanani ala shay'in haydara min fadlillah ɓuural Allah ɓe ganda soɓe mbi nelaɗo Allah wona nelaɗo e mabɓe e penat ɓe mbi keɓe yiɓɓe Allah ewe keɓe bandiraɓe Allah e penat wa anna al fadla ganda ɓe ganda ɓuural bi yadillahi woni koye juuɗe Allah yutihi Allah rokka ɓuural ngal man yasa mo haaji rokkude wallahu Allah noon zul fadlil azimi kanko woni joom ɓuural mal ngal sadaqa Allahu al azim fatiha salatul fatih